أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. أما بعد، فقال الله تبارك وتعالى جومرادو توɗo owi واذكر جانتو في الكتاب دفتر قرآن دي إدريس خبار إدريس ومن غندودا كو جد أبي نوح كانكو كوتانم بامم النبي نوح en kaalino wonde kanko Idrisa koye annabaɓe adiɓe o jeeya koye ɓoyɓe o jeeya. kanko Idrisa no nanirtamo ni hay goto adakimo sa teñi tan mbiya e annabaɓe wortiɓe ko baba Adama jibine keeci mum ko. kanko joni jibinimo tan ko siisu ɓi baba Adama, ɗum woni kanko ko tanum baba Adama tan makket. en kaalino oɗo siisu wondemo ɓiɗɗo ɓurɗo moƴƴude e dendagal ɓiɓɓe baba Adama, o woni ɓiɗɗo ɓurɗo nunɗude e dendagal ɓiɓɓe baba Adama, o woni ɓiɗɗo ɓurɗo andude e dendagal ɓiɓɓe baba Adama. o hertinana gueɗal gotal kadi kanko siisu baba Adama en kaalino jibiniranno ko funeɓe debbo e gorko. so ɓen jeehi ha mawnoyi kala hen funaɓe ɗiɗo gostodira to banggue dewle, hakkude hen goto fof emo goɗɗo o funda o, bi maana min mi resa mo pundaɗa o an desa minnene mo pundami o. noon wonno aada maɓɓe, ha ko ɗum adduno wargo ngo Qaabila warno Haabila ngo, sababu nde Qaabila wi wonde funere mum ɓuuri yodde wadde kañum resata ko funere mum. Haabila wimo ala, wona noon, no wonno sunna o ni ko noon tan mbaɗirten, ko an resata funere min mi resa funere ma. ay woppani ha wargo ngo aroy toon woni awwalu man sanna al qatla wa Qaabilu, garwano funninɗo mayde wargo e dow leydi ko Qaabila. ala kullin tan daiman ɓe gonanno ko ɗiɗo ko funeɓe tan ɓe jibiniranno. so wona oɗo siisu goto woni jibinaɗo no woni goto kañum, hay goto o fundaka kanko. aɗa andi ko waɗi noon ko baba Adama dendagal zurriya o fof nana keeci makko. toɓɓe ɗe jiyata dendagal aduna o fof kala neɗɗo toɓɓere mum ene keeci makko. joni noon alay sago e ɓesgu makko he toɓɓe ɗe caro hen o ronta ɓeɗo o ronta ɓe o ƴettita ɓe. siisu noon ko kañum jogori ƴettidde toɓɓere nde ganduɗa ko nde annabi sallllahu alayhi wa sallam yaltoyta nde. ɗum waɗi siisu tawde ko kañum rontata oɗo annora woni annabi sallllahu alayhi wa sallam. siisu teddinira kañum jibinede no woni goto, fundetaka e hay goto, wasa ɓittodirede e reedu teddugal makko. ɗum woni Seydil Haaji Malik Sy no yima ɗum toon, wa gayru siisin fama ta'tihi munfaridan hawwa'u takrima nurin gayra muzdahimi. kala mo wona siisu e ɓiɓɓe Hawwa alamo jibini no woni telɗuɗo, kamɓe fof koɓe funeɓe. siisu noon hokka ngal ɗo gueɗal sababude holɗum ƴeew ƴettudde annore nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e keeci baba Adama. on siisu noon ay ɓiyi ko dontuɗo toɓɓere nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e keeci makko o kadi woni ɓurɗo moƴƴude e dendagal ɓiɓɓe makko. onne kadi woni ɓurɗo hertirnede gueɗal e dendagal ɓiɓɓe makko. ay onne kadi ɓiyum kadi hen jogorɗo rontirde annore nelaɗo nde ɓuuri moƴƴude dendagal ɓiɓɓe mum. noon ha yetti Abdoul Muttalib mo ganduɗa ko jibinɗo bamum nelaɗo Allah o. bamum nelaɗo jogorɗo ƴettidde toɓɓere nde, ay kanko Abdoul Muttalib o
o ɓuri moƴƴude e denndaangal ɓiɓɓe baa makko en sabi ko kanko ƴettiti annoora nelaaɗo e keeci makko ayi baamum nelaaɗo Abdoullahi jogorɗo ƴettidde annoora nelaaɗo e keeci oɗo Abdoul Moutalib kanko Abdoullahi o ne o ɓuri moƴƴude e denndaangal ɓiɓɓe baa makko en jooni noon ko on de ummomi jooɗo en mbi ko keefeero maayi koye sirku billahi ɗum tan addani en addo e balloyaade qissa o tuggude siisu ƴeew siisu no wayi woɗɗude siisu ko ɓii baaba adama tan hokkee geɗal hertinane geɗal sababu nde ko kañum jogori jibinoyde kañum jogori rontude nde ɗo annoora ƴeew nden annoora no wayi woɗɗude nelaaɗo Allah ni siiso heɓiri ni ngal ɗo geɗal kiba noon oɗo mo ngannduɗaa ko kañum tan mubashara jibini nelaaɗo Allah on wiye wonde kañum ko keefeero on wiye wonde ma yi ko jeygol fayi ummomi jooɗo en yo Allah faabu mine moon ɓe mbiide Abdoullahi ko jeygol woni noon de ɓe mbi wa gayru sisin fama taati mum farida on siisono mo kaalaten on jibini Idrissa eyyi siiso o jibini ɗum ko baaba Adama ɗum woni kanko Idrissa kanko ne kanko jibini tanum annabi Nuhu mo jibini o on mo jibini o on tan jibini Nuhu ala kullin kanko ko jaatimo annabi Nuhu te annabi Nuhu joni wiyete ko kañum woni baban windere ɗimmo nde ari kanko Nuhu kala ko wonano koreji makko fof kalkama ha heddi kanko tan e wonnoɓe e laana makko wonno e laana henon ko koreji ɗi e wadde on ɗon ne on ne ko ɓooyɗo kono noon ko ɓooyi ko fof Idrissa heccimo jomiraɗo wi innahu kanko ewɗo Idrissa kana o laatinoma siddiqan ko tengtuɗo gonɗugol nabiyan ko annabi wa rafa'nahu min ɓamtimo makanan nokku aliyan towɗo huwa hayyun fi samai rabi'a wiyama omon wuuri to asman nayaɓo awi sadisa wiyama koto asman jeegoɓo awi sabi'a wiyama koto asman jeeɗoɓo aw fil jannati kongol konngol ɓuri tabidde walla omon wuuri to aljanna adkhalaha ba'da an udhiqa al mawta o naati aljanna caggal nde o meeɗi mayde a faami wa uhyiya o wurtina walam yahruj minha o yaltani aljanna he ko ɗum ɗo ɓuri tabidde ɓuri sellude ulaika ay ɓeeɗo alladina woni ɓen ɓe ngannduɗa an'ama allahu Allah ni'mini alayhim e dow maɓɓe min nabiyina ummorde annabaɓe min durriyati adama ummorde ɓesgu baba adama Idrissa a faami woni annabi wa mimman hamalna ma'a nuhin fi safinati ene wondi e ɓen ɓe min donno e laana wondude annabi Nuhu heddinoɓe e laana heɓe ay ɓeeɗo Ibrahima koye ɓen yalti sabu Ibrahima joni jibini ɗum ko ibnihi Sam kañum jibini bamum Ibrahima kono noon oɗo Azara mo kaalaten ñande fof bamum Ibrahima o hay hanki won mo jiimi elle ko Moussa ba giɗo leñol ina waɗi namdal e nder tafsir he mataw ko fursa woodani tan kono ko ɓindol eyyi wonde beela bamum Ibrahima o tuubino ala on ɗon o maayi ko tuubani woni Azara o maayi ko tuubani eyyi Azara maayi ko tuubani Azara noon ina fotta anduɓe ne jaggi anduɓe ne gaddi wonde o wona tan bamum Ibrahima makket wona kanko mo jibini Ibrahima e zati kanko jibrani Ibrahima e zati eyyi woni o jibinani Ibrahima e zati dalillaji no goodi kanko ko bappaño mum Ibrahima ay ceerno men Cheikh Tidiane radiyallahu anhu o wi aɗa faama wonde o wona bamum Ibrahima e zati Ibrahima so tawi haala makko no haale kanko Azara wiyete ko li abihi Azara wiyete ko bam makko Azara is qala li abihi Azara a faami nde wiyete bam makko Azara sonno ko bam makko tan e jaati ko li abihi no wawno yonde a faami so wiyama bamma Moussa firti ko wona bamma e jaati nde wonno bamma jibinɗomo o haala mum sono haale so wiyama bamma ina wawi yonde kono so wiyama bamma Moussa andama kam wona on jibinɗoma wona bamma Demba firti ko o jibinanima e jaati kono ko bamma omo askitine e bamma en
nde wonno bamma o tan jibinɗoma e jaati sa wiyama bamma yoni kono li abihi azara bamma ko azara andinima wadde wona oɗon e jibinimo e jaati a faami teskoɗa kedi to wattanto ibrahima duwoto aɗa andi kam jomiraɗo winomo hananani annabi eɓen julɓe nde ɓe duwonto nde ɓe jafnonto nde ɓe imsikinanto ɓen heferɓe kefeero mushriku billahi duwantaki ɗo de ɓe pawi kadi kamɓene ɓe mbi wonde nan yummum nelaɗo Allah oɗo ayɓe kujjinoro ɗum ɓe mbi on fotani duwonede par ce que nelaɗo winono duwono ɗum nangam a faami ala kullin tan nde Allah wini nde kanko Ibrahima kay o andi ɗum te ɗum koye cagatagal makko wonno Allah wimo ala koy hananani par ce que nde babiraɗo wimo nde tan ndeke an ka gañƴo Allah ɓamɓe aɗa andi firti ɗon ko gila law arahibun anta an alihati ya Ibrahima wadde ko joni babiraɗo andi o yiɗa Allah ɓe babiraɗo wi ndeke ka gañƴo Allah ɓamɓe la in lam tantahi la arjumannaka ndeke so tawi a suraki an komi dajmowomo bi mana mami gaska ha luggiɗa ha heddo ko becce ma tan faade dow yaltata mi waɗa yimɓe ne beddoma kaaji hande ma yiɗa fof ay ɗum koye cagatagal koye puɗɗe fuɗɗi kono holko wi babiraɗo nde wonno o suwa tawa hebde yamirore Allah wonde woto duwono babiraɗo holko wi babiraɗo o wi babiraɗo salamun aleyka sa astahfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya eyyi joni kay an yo kisal wonema mami yafnonomo jomam noon mami yafnonomo jomam ɗum ko fuɗɗode ay o darima yidde yafnanade babiraɗo o wonande Allah Allah wimo ala hananani annabi hananani ɓen julɓe wiide no jafnano ɓeɗo mushrikina en kefeero mayɗo e kefeeru duwantaki wiyataki yo Allah yinomo yaafoni faami joni noon joni to wattan ƴeewa to wattan alhamdulillahi alladi wahaba li ala alkibar ismaila wa ishaqa inna rabbi la samiu du'a rabbi ij'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'ai rabbana ighfir li wa li walidayya pourquoi joni o wi joomam yaafomi jaafoɗa jiknaɓam ɗiɗo mbera Allah wiyanomo kefeero duwantaki kefeero yafnantaki joni wiidemo yaafumi jaafoɗa rabbana ighfir li wa li walidayya yaafo jiknaɓam ɗiɗo te walidu kam so ari tan ɗum kam alani baba cewdiɗo walidatu so ari tan alani yumma cewdiɗo walidu ko bamma tan wonata e jaati baba cewdiɗo no wawi wonde abu kono walidu surtout wiyama walidayya babam e nenam kala nde mbiyeɗa walidayka firti ko bamma e nene ma ɗo ala gostigu wawa wonde goɗɗo wawanade ɗo walidayya jiknaɓam ɗiɗo ala ko bamma tan e nene ma yumma cewdiɗo natani e walidayka bamma cewdiɗo natani e walidayka a faami abuka noon abaka noon ina wawi nannude bamma cewdiɗo ina wawi nannude mamma ina wawi nannude mamum mamma ina wawi nannude hay gorgol ma en kaali e nder qur'an faamiyaraga joni noon ɗo rabbana ighfir li wa li walidayya joomam yaafomi jaafoɗa jiknaɓam ɗiɗo andinima wadde oto azara wona jiknaɗo makko jibinɗomo e jaati sabi oto azara nde o wimo yafnono ɗum de Allah wimo ko on yafnantaki ay gane kedi gandata hunde nde wona hunde sakkiti hunde adide ko hunde sakkitide ƴewɗo ayo o tuggito wona o wi ko alhamdulillahi alladi wahaba li ala alkibar ɗo ɗo nayimi ɗo ɗo garmi wattan duuɓi am Allah dokkuɗo wi ɓiɗɗon wiya Ismaila wona alhamdulillahi alladi wahaba li ala alkibar ɓiɗɗo ɗo mo ganduɗa ko mo dokkami oɗo ko ala alkibari ɗo koɗo gonmi e nayewu to gonmi e wattan gurdamam ko ɗo dokkami oɗo ɓiɗɗo wadde ɗon ɗo wone wattan gurdam makko duwanademo jiknaɓe makko ɗiɗo te Allah adinomo wiidemo kefeero duwantake a andi wadde oɗo mo duwantono wadde wona jiknaɗo makko e jaati faami haala kadi kono ummuni jawɗo en noon jaɓani ɗum de
mbi tan ko lalti ɗo yo won bammakko tan kedi no ɓe mbiri to Abdullahi oɗo biyeteɗo ko kañum tan wonata ko noon ne kadi ɓe mbiri bamum annabi Ibrahima ko kañum tan Azara o ko bammakko tan e jaati ɗum fof noon won ko wallata to maɓɓe ɗo ɗum won ko wallitta de ɗum won ko wallitta to maɓɓe ala campagne maɓɓe o ɗum no wallita ɗum par ce que campagne maɓɓe aɗa andi ko woni ko hay gooto wawa nafde hay gooto nelaɗo wawana hay gooto on campagne noon so tawi ɓe dañi hen bamum nelaɗo e hoore mum nena jeygol o ronkani bam makko saka kanko saka keddiɗo ɗum woni ko wallata campagne maɓɓe o Ibrahima Azara oɗo ko bamum e jaati wonata koɓe mbi force tan eɓe tooña bamum Ibrahima force tan eɓe tooña bamum nelaɗo Allah fof ko yo campagne maɓɓe marso tan yo wiya tan nelaɗo wawana hay goto tawde ronkani bam makko wadde hay goto o wawana gaddoya toon haydi son maayi kon ya Fatima namdomi kala ko jiɗɗa min mi wawanama haydara to aljanna e bone jam kecce mayde annabaɓe fof e kamɓe on fof ko sellatani jiɗnama wonɗina tan nelaɗo noɓe cuktortori jom ɓe mbi ɓe joni mbawi kamɓe annabaɓe fof kadi mataw kadi Allah suɓiɓe ɗo damaɓe kam gonɗini eyyi toon kam ni ina gasa wonde eyyi toon kam hankkadi ruttoto tan koye gandal Allah eyyi saabi enen maɓɓe ɓe ganduɗa jiknaɓe min garani e tarihaji ni e garani e qissaji hayni to banggue Qur'ana jiknaɓe min gaddaka toon kadi hankkadi ruttoto tan koye gandal Allah kono ɗo joni aɗa andi annabi o sallllahu alayhi wa sallam mo ganduɗa ko jomiraɗo addani en hen ko tan no wawi yonde en holi ɗum wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula o kam Allah haalnima haala mum ɓe Allah haalani haala mumen ɓe kam eɗen mbawi wiide en ganda ko amma oɗo kam mo Allah wi mi leftata hay goto tawde woni nelaɗo yettonoki ɗum te yimɓe foof no gandi jiknaɗo mum nelaɗo o nelaɗo yettaki ɗum wadde oɗo kay kam ko mum laaɓi ko heddi kay ko kamɓe wiideɓe tan eɓe kaɓɓilo tan e wonde Abdoullahi woto hay goto sikkito wonde ko jeygol tan woni Amina woto hay goto sikkito ko jeygol tan woni ɗum ɗon walla campagne maɓɓe o ko nelaɗo wawana hoore mum saka keddiɗo sa ƴeewi to wolde Uhud nde wolde nde wuli satti nde nelaɗo wi ko man yadfa'uni an ha'ula'i wa admanu lahu aljanna man yudafi'u anni hol fof mono doñanami ɓeeɗo mi defano ɗum aljanna nde wajiɓe ndiranimo nde ina ngara Talhata wina yalto wi la wona an tawa Talhata a suwa tawa an fat en cas réservation an ko réserve mbaɗeteɗa tawa fat hol keddiɗo tawa hol jaltowo hucca e maɓɓe défendre mi e maɓɓe mi defano ɗum aljanna yon nelaɗo wawa defanade hay goto ko bandiji wayi teɓe jeeɓe qissaji tefore nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam min joni woni hemo pose nomi question ha joni miɗon ki hebde réponse o ha joni wallahi te fitima ha tampi diwni ha tampi wi kam woto tampin hoore ma nelaɗo wawa dandude hay goto e jeygol mbimomi joni oɗo hadis ko celluɗo walla o sellani inna min ummati man adhalahu llahu nnara Allah wiyama joni noon yaltu wadde fokkit fa aljanna ndo fa jeygol sa yettima yaltin toon kala mo ɓernde mum waɗi gabbel zarra e imanu billahi so yettima oɗo kam ko nelaɗo faabi ɗum walla faabaki ɗum fof kay ko Allah kono Allah rewni koye nelaɗo sallallahu alaihi wasallam inna fatahna laka fathan mubinan ɓe mbiye nelaɗo udditani Makka wona gonga ko Allah wi kañum udditanimo la hawla wala quwwata illa billah gam mi anda ɓeɗo koɓe calaninoyi nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam wadde ko ɗum addantan wiide saaɓe calanimama ceerno ma tan yettu Allah ala kullin tan kanko Azar oɗo bamum Ibrahima oɗo mo mbiyeten ko bammakko cawdiɗo ko ɗum woni ko selli ko ommami jooɗo en noon jaɓani ɗum woni min zurriyati Ibrahima e ɓe geñgol Ibrahima Ismaila ɓeɗo nene kadi geñgol Ibrahima ɓenne kadi min moƴƴani ɗumen to banggue annabagal ɓesgu makko min moƴƴani ɗumen to banggue annabagal holɓen Ismaila on arina woni annabi
ishaqa on ari no woni annabi yaquba oɗo ko taani ko kañumne yalti koye ɓiye ko ari kañumne no woni annabi wa min zurriyati israila e geñgol kedi israila hol on ɓiɓɓe israila kañumenne min moƴƴaniɗo men to banggue annabagal israila woni annabi yaquba israila ko sowore makko eyyi israila ko inde makko tan waccore kanko annabi yaquba bamum yusufa ko kanko wiyete israila israila ko waccore makko yaquba noon woni inde makko nde Allah noddiri mum kono koreji ɗi noddirannomo ko israila ya bani israila e heemon ɓiɓɓe israila en ko yaltuɓe e makko tan ɓe mbiyete ɓiɓɓe israila en kanko israila o ko moƴƴo woni bamum yusufa alayhi salam on ne kadi jomiraɗo min moƴƴani ɗum min moƴƴani ɓesgu mum to banggue annabagal wo huwa yaqub ay moussa annabi moussa omo kalaten yalti koye makko wa haruna yalti koye makko kanko yaqub woni israila wa zakariya yalti koye makko wa yahya yalti koye makko wa isa ɓeeɗo fof jalti koye makko kanko annabi israila woni yaqub wa mimman hadayna e ɓen ɓe min pewni wajtabayna min cuɓiɗumen min jumlatihim wa habaru ulaika e ɓe ida tutla so tawi tan durtitama alayhim e mabɓe ayatu rrahmani ayeje hinerante o woni jomiraɗo subhanahu wa ta'ala harruɓe pukko sujjadan koɓe sujjuɓe wa bukiyan koɓe wayɓe no foti sujjeede ke mataw ko jonɗele men ɗe no gamutina tan no foti sujjeede kam ɗi sujjudaji woni ɗi ganduɗa wiyama so neɗɗo sujjiɗi tan iblisa hiwtoto waya kalde neɗɗo sujjiɗi iblisa hiwtoto waya wiya mi bonirama mi yamiranoma yomi sujju calimi jeygol wodani kam joni ɓi adama nen yamirama yo sujji kañum aljanna wodani ɗum kono wayno iblisa noon julɗo to gaññoy ɗum jawno ko gaño ay kañum ene jogii tan duwawuji ɗi ganduɗa koɗi sunna addani en hen duwaw mo ganduɗa komo sunna addani en hen to banggue sujudaji ɗiɗo eyyi wa heddi noon hay sono waɗi jeese ne ɓuuri hen temtude walla anduɓe ɓuuri hen fottude tan koye ngoɗo yeeso oɗo sahabiyu garnoɗo e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi nelaɗo mi hoyɗi mbeɗa janga qur'ana mbeɗa janga sara lekki garmi e sujud sajdatu cujjumi nden mi sujji lekki ki sujji caggalam lekki ki bi mana sujjide am aɗa andi ɗo joni wiyete ko so tawi aɗa janga sajdatu o sa sujji hay soko neɗɗo birtino tan no yaaha yo sujju ko sunna e makko kanko yo sujje sujude ma a faami hay soko birtino tan no yaaha joni noon kanko oɗo sahabi o wi koyɗumi janggumi sajdatu o ɗo cujjumi ɗo lekki no wonno caggalam lekki ki sujjude am eyyi o wi nden lekki ki sujjude am nanni noon lekki ki eki haala eki wiya allahumma aktub li biha indaka ajra wa da anni biha wizra waj'alha li indaka zukhra wa taqabbal minni kama taqabbalta abduka dawuda eyyi woni oɗo duwaw lekki ki eyyi o nani lekki ki no haala ɗum nde o fini o ari o haalani nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo wi ko hono ni no lekki ki wiiri ni woni no wiirete wadde firti ko nelal Allah no andinma ɗum woni hankadi sunna jaggiɗo allahumma aktub li biha indaka ajra wa da anni biha wizra waj'alha li indaka zukhra wa taqabbal minni kama taqabbalta abduka dawuda ɗum woni ko sunnina kono jange e sajdatu tilawa bimana jangude qur'ana ha aray sujud on sanga sujjede eyyi won noon adduɓe hen jeese goɗɗe kadi fof no moƴƴi kadi hay sa wawa oɗo duwaw woto haade sujjude hay sa wawa hay duwaw goto woto haade sujjude sa are sajdatu o tan sujud aɗa andi woni sarɗi mum tan ko sa sujji
foti komo njuulu o foti komo goɗɗo o sa sujji tan tawnu e ɓernde ma wonde tiinde ma nde aɗana faminde e yeeso joomi subhanahu wa taala keɓinoɗa pewnitoɗa so yiɗi taw a haalani haydara hay sonno koye njuulu haydara bonnata kono woɓɓe hen cikkata ko sa wiyani subhana rabbiyal ala wa bihamdihi tan njuuluma fewani won wiyoɓe kadi e sajadatu tilawa won adduɓe hen kadi sajada wajhi lilladi khalaqahu wa shaqqa basarahu wa sam'ahu bi hawlihi wa quwwatihi fatabaraka allahu ahsanul khaliqina wo yeeso kadi no woodi min noon kam so Allah dowoji ɗi ko heewi hen alhamdulillah nde reeni kono min kam so Allah oɗon weɗi min kam oɗon mbeɗe heeɓi ɗo e makko o cakkitiɗo sajada wajhi lilladi khalaqahu wa shaqqa basarahu wa sam'ahu bi hawlihi wa quwwatihi fatabaraka allahu ahsanul khaliqin lilladi khalaqahu wa ko gootum eyyi ko gootum ɗon ko gootum ɗon eyyi oɗo joni nawtuɗa tan koye Allah eyyi lilladi khalaqahu wonande on taɓɗo yeeso ngo sujjani wonande on taɓɗo ɗum o seeki hen gite seeki hen nande tawa ko e feere muɗum koye sembe muɗum min ala ko mbaɗanmi hen hooram ko on waɗi fof ngon yeeso noon ko ngon tottumomi ɗo ngo programme ngo ngon tottumomi ɗo fa tabarakallahu ahsanul khaliqina senaare wodani Allah toowi Allah ɓurɗo yodde tago o ɓurɗo wawde tagde o waɗi oɗone koye sujudaji he koye duwawuji he jeeya kono tan kam ko sunna jangguini e defte kam ko o to allahumma aktub li ɓe andaka ja ala kullin ɗum woni wa ida tutla so tawi dursitama alayhim e maɓɓe ayaturrahman ayeje hinarante o harruɓe pukko sujjadan koɓe sujjuɓe o bokiyan koɓe woyɓe jam o sajidin wa bakin fa kanu misluhum fa khalafa lomti min ba'dihim caggal maɓɓe khalfun lomtiɓe adaa'u salata ɓe ganduɗa ko yeebiɓe julde bi tarkiha kal yahudi wan nasara min ba'dihim khalfun adaa'u salata lomti caggal maɓɓe lomtiɓe ɓe ganduɗa ko yeebiɓe julde wattaba'u shahawat ɓe belsidi ndo ɓe ndeɓi belade wadde fa sawfa yama ko haqiqatu Allah yalqawna ɓe kawroya hayyan cangol no wiyeni cangol jahannama a faami aɗa andi ɗo noon fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata ɗo noon ha ñande darngal kala yimɓe ɓe ganduɗa ko arɓe ɓe belsidima julde ɓe naate nde ɗo sappore min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat welsidiɓe julde ndewi belade pittali mumen ha ñalawma darngal ko toon tuggide kono ko ha e oɗo ñalawma hande kala e meɗen mo ganduɗa welsidima julde rewi belade fittandu mum Allah wi fa sawfa yalqawna ghayyan wona kamɓe tan eɓe kalde enen yen ɗano gata ala koy koyne fof ndendi haala ka ɗum waɗi noon wajibinoɗo no dagno football o oɗo aya qur'ana mi addaninomo hen kono tawi vidéo juuti tan tajmi ɗum adaa'u salata wattaba'u shahawat kala tan nde julde welsida kala ɗo julde ne welside bone waɗi ɗon fa sawfa yalqawna ghayyan yama ɓe kawroya ko haqiqa to Allah ɓe kawroya ghayyan e ngol ɗo cangol biyetegol ni cangol jeygol jahannama ko cangol kulɓinegol sawfa yalqawna ghayyan illa so wona man taaba on tuubɗo wa amana o golli o gonɗini wa amila o golli salihan golle moƴƴe fa ulaika ay ɓe yadkhuluna aljannata eɓe naata aljanna wala yudlamuna ɓe to janna toñetake haydara a faami jannati adnin ɗum noon ko aljannaji ñiiɓal alletino ɗin wa'ada arrahmanu ɗi fodi hine rante o
ɗi fodani hine ranti o woni jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ibadahu jiyaɓe makko bil ghaibi e birnidi innahu Moussa ba giɗoleñol e lemi jaabinoma namdal makko ngal dewna ba mum Ibrahima o tubani o maayi ko tubani woni ba makko cawdiɗo o kono noon wona ba makko e jaati woni ɗon eyyi ɗum woni wa'ada arrahman Allah fodani oɗo aljanna jiyaɓe makko ibado jiyaɓe makko bil ghaibi e birnidi ay ghaibina anha eyyi koɓe wirniɓe ga aljannoɓe jiyani ɗum innahu ko woni kana latima wa'duhu fodore makko kanko Allah ko fodi ko ma'tiyan ko hunde arore ko fodi aljanna o ko hunde arore ko fodi e goɗɗum ko wona aljanna ko hunde arore maw'iduhu huna aljanna ya'tihi ahluhu koɓe aroɓe kamɓe jiyaɓe no kadi ina firdeni kadi koɓe aroɓe fodore he la yasma'una ɓe nanata fiha e aljanna he lagwan merantere finde subaka tan ngare gay ka amna min dañi ka ala ɗum ala aljanna ngare kadi hande ɗen jogui ka non 22 heures kala ɗo neɗɗo onno yo are ɗen jogui live hande ɗen jogui ɗo ka wonko jimmi habrude on tafde photoje ala ɗum ala toon haalde haala bonka ƴettade yennude hudde mallude toonje aybidde seyfidde fof ala toon la yasma'una fiha lagwan merantere nanataki aljanna nde wonno aljanna koko yonta ɗum waɗi merantere ala toon nanino goto e maɓɓe tan ne haala kami yoɗimi no feewi o wi min ko noppi dimi joguimi noppam ɗi mi nanata hen ko boɗi oɗo Aida Diallo joom suudu ceerno Béthio o ceerno mo wajiɓe e almamen koye makko joyiti ceerno Ablaye koye makko ceerno Ablaye koye makko joyiti e joom suudu Béthio o ceernaɓe amoɓe ɓe debbo tan mbaɗo heesal mo a wojjo coy ɓorno comci mum seerɗi darowo no yamde ena ama e hakkude dingiral on woni ceerno joni yimɓe garan ñagomo duwaw ceerno wiya ana sama torani sere soy almami no heewi koye Dakar de est ce que wona hande ceernaɓe heeɓa joni ne jeeya toon hawni no feewi kono ƴeewa tan no wayi hewde rewoɓe kadi ƴeewa tan no wayi hewde gonɗinɓe kadi la hawla wala quwwata illa billah jawdi aduna no homta de kono ɗum fof e waade noon kanko fof e waade noon nanmi o haali konngol gotol konngol ngol yooɗiɓe eyyi o wi ko haaloɓe kecce ɓe haaloɓe meere ɓe oye ɓe dillinanimo kanko par ce que kanko heɗota ko ɓe ni oye par ce que kanko ko noppi dimi o jogui o nanata e majje so wona ko moƴƴi anani de haalande kanko hetta ko ɓe yoɓe kalta kanko ɗum tampinani mo haljinani sabu o wattata e mabɓe hakkille o hetta ko ɓe sabi kanko ko noppi dimi o jogui o nanata e majji o heɗota ko e majji so wona ko moƴƴi koko moƴƴi tan natata e majji ceerno ko haala de mi anda kam to nani ko walla koye hoore makko yaltini ka koko haala de ala kullin aljanna la yasma'una fiha lagwan merantere ala toon haalaluji bonɗi ngala aljanna illa salaman so wona tan eɓe nana tan salaman kisal salaman no simple ɗi de kadi no weeli ɗo nanate ɗo no siwlisi ala odour ala hendu ala ko wayli ala ko tunwi ala ko luuɓi ala fof tan koko feewi fof tan koko laaɓi fof tan koko yooɗi wiyoɓe noon ɓe wiyeteɓe noon ɓe fof civilisation tan 100% walla 1000% nen ɗon salaman no mbirtono jahay wiyayoji ena calminiraɓe ni salaman ɗum noon ko minal malaikati alayhim ummorde e malaikaji e maɓɓe malaikaji ne mbirtoɓe ina ndiwa e weeyoji he no calminaɓe salaman ni ko noon de woodi ko salaman de walla aw min ba'dihim ala ba'din walla yoga e maɓɓe e yoga almami ceerno Ablaye Sow joni
yaha galle ceerno Siyamadou Alassane ƴettoɓe ɗum salaman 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 ko ɗum tan aw min badihim ala badi walla yoga e maɓɓe e yoga yoga e maɓɓe e yoga ɓe mbiyodirani e koye maɓɓe kono fof ko salaman salaman tan ala kaano woodi hannde ala ngare tafeno o kuɗaɗo Allah ala ngare kaalene oɗo bone baɗɗo ɗo ala salaman salaman tan ɗum waɗi aljanna aljanna no serte aduna wala hum ina waadani ɓe rizquhum arzigue maɓɓe fiha e aljanna he bukratan subakaji wa ashiyan e kikiɗaji koko jokkodiri tan eyyi kono noon no pamrata so wiyama subakaji e kikiɗaji noon ko ala qadrihima ko e foddeji majje tan fodde kono wona subaka e kikiɗe fi duniya e aduna ngati walaysa fil janna ala to aljanna to naharun ñalawma wala leydun wona jamma aljanna ala ñalawma ala kadi jamma hol ganduɗo no wayi Allah tan ɗum kay ko yo naate tan humpite yo Allah namdo en toon yo Allah humpite en ɗum wota Allah humpin en ɗum ɗo ya ilahi ko ganduɗa ala ñalawma ala jamma kadi ko belemma kadi ko moƴƴere kadi ko weluyo Allah ko ɓural Allah ceerno wata Allah humpi en ɗum firti ko ɓuri ɗum ɗo ɓuri ñalawma ɓuri jamma eyyi tawde ko aljanna kala ko mbiyeɗa toon ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam habri en toon koko ganduɗa ala yitere neɗɗo meeɗa yiide ɗum ala nofuru neɗɗo meeɗa nande ɗum joni noon ko yitere meeɗa yiide nofuru meeɗa nande wasata taw ɗemgal meeɗi jangtade ala ɗemgal meeɗa jangtade ɗum wadde wasata kam taw miijo kam meeɗi yaade toon kam miijo no wayni suusde reedu miijo no wayni sobde miijo no wayni yawde joni tan neni a tinata tan ha naati nder gal nder pale joni tan miijo ummima ɗo yettoyima joni to Donald Trump neno jodde e muɗum joni tan aɗa imagine ane Donald Trump oɗon jooɗi oɗon jarta kasataɗe mi imagine ɗum ko jiɗɗa fof imagine ɗum ko miijo hay goto wawa hen hayrude kono noon ɗum ɗo miijo fof e wawde mawnude miijo fof e wawde woɗɗoyde miijo fof e wawde wooɗede miijo meeɗa jolnude miijo e hoore mum wawa yettoyat toon voilà meeɗa jolde o wi e ɓernde ɓi adama ko woni toon to aljanna ko wadde ɗum ko ma neɗɗo naata tan humpito neɗɗo wawa miijade ko ni foti wonirde walla mawni mawnugol nanngam ngol ala ko maya tan naata aljanna yo Allah waɗani ɗum waɗanami ɗum waɗani en ɗum enen fof on sahaa jiya ɗum kumpitoɗa ɗum kono miijo kam ko ni foti wonde ala toon wadde o wi aljanna ala jamma ala ñalawma bal daw'un wa nurun abada daw ko ɗelñande koko ɗelñata tan wo nurun ko annora tan abadan ha abada joni noon so wiyama ko annore noon beela annore nde kono annore ñalawma ni no lumiére ñalawma oɗo ni tawde a wiyama ñalawma ala toon wadde an ndi wonano oɗo lumiére ni eyyi wonano oɗo lumiére ni lumiére mo nanata ɗo noon oɗo ko nanaɗo o ko ma naatoye tan nde humpite tilkal janna oɗo aljanna tilkal jannatu llati on woni aljanna mo ganduɗa nurisu emin donta min dokka ɗum min dontina ɗum min ibadina e jiyaɓe amen yo Allah wattu hen e ɓen man kana wonande on laatiɗo taqiyan ko kullo Allah huldi Allah noon bi ta'atihi e ɗoftare mum wa nazala aya oɗo jippi lamma ta'akhkhara alwahyu ko nden wahyu tardi leeɗi ayyaman fodde balɗe wa qala annabiyu sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ndeysan o wi jibrilu ari en kaalino nde aya tan jippi on saga wa yasalunaka an zil qarnayn walla wa yasalunaka ani ruhi nelaɗo wiɓe ukhbirukum gadan walam yaqul insha Allah nelaɗo wiɓe janngo mami haalan on o yejjiti wiide insha Allah fata akhara al wahyu on saha wahyu tardi wahyu leeli balɗe capanɗe nayyi en kaalino wiyanoma wona haande jibrilu jippoyno wa qila 15 ko wawi hen wonde fof kam juuti yimɓe fof nana padema padi ko résultat ko test ma woni ɗo
mbela ko annabi walla o wona annabi joni noon jeehe ha janngo garon mi haalana on jahon ha janngo ɗo jaakorinomi ɗo mi heɓani ɗon miɗa fadi kadi ha kikiɗe ko dilli fo mi sikka ko kañum ko dilli fo sikka ko jibrilu ha nangue muri kadi arani hawɗano kadi jibrilu arani ewa joni noon janngo kadi ñalawma goɗɗo kadi ko dilli fo sikka ko jibrilu noon tan aɗa andi ɗum so yaari noon hay sonno ko balɗe tati juutaɗe saka noon so wiyama balɗe 10 ha balɗe 15 fof tan yimɓe nen to ngulla nen to kaala nen to cetti ɗemɗe ne ñiɓe ma nen joni gay laaɓi on kaalanonoma tan cali ɗon o mbiyanoma o ko peno o celi ɗo joni hol ko wino o wino ko hannde janngoji fof gasi ayi joni noon jibrilu leeli arde wiyama kadi balɗe 50 ɗo ɓiɗa 15 ayyam joni fa qala lahu rasulullah nden jibrilu aroyi hehe ɗon welat de nde o yi jibrilu nde o weltoto de nden jibrilu ari nelaɗo wimo abtata alayya a leele am no feewi abtata alayya hatta sa'ani a leele am a leeli arde am ha metti kam ha ɗum muusi kam holto gonnoɗa jibrilu a tardi ha ɗum metti kam kadi wastaqtu ilayk mi yewnima yew ndeke mi yewnima ko min ɓuuri ko ɓooɗi yew jibril wimo inni kuntu ashwaq min ɓurma yewnude min ɓurma yewnude eyi nelaɗo wi jibril mi yewnima jibril wi ko min ɓurma yewnude e pammi ndeke mi yewnima ko min ɓuuri wona joni fuɗɗi ndeke min ɓuuri yewnudema ndeke wona joni fuɗɗi nelaɗo wi eyyi kono ngol ɗo jewnugol ɓe gona giƴiraɓe men de ngol jewnugol wona ngol men ngol de jewnugol nelaɗo e jibrilu o ko nelaɗo Allah o ko jibrilu ceerno ko mawni won ɗon de wastaqtu ilayka nelaɗo wimo a tardi a leeli arde ha ɗum muusi kam temi yewnima jibrilu wimo inni kuntu fa qala jibrilu inni kuntu ashwaq wallahi komin ɓuuri yewnudema walakinni abdan ma'muran kay sonno ko sagam en ceertata kono minnene komi maccuɗo tan jemirteɗo mbaɗa welde wondude ni kay sonno ko sago an en ceertata koɗo ma tan goɗanmi kono minnene komi maccuɗo tan jemirteɗo ida bu'istu nazaltu somi nelama mi jippo wa ida hubistu ihtabastu so tawi mi dumbama kadi mi dumbo min kay koɗo gotel tan gonmi ko yamirore Allah tan paɗmi so Allah neli kam mi jippo so wi kam jooɗo mi suusa dillude ko yamirore makko tan jahatmi sonno wontino ko yamiroram kay an kay mi ummata koɗo gonɗa an kay en ceertata ala kullin joni noon nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wimo ni jibrilu noon jabtimo ɗum ɗo jibrilu wimo wama natanazzalu minen min jippotako illa bi amri rabbika so wona tan e yamirore joomi jibrilu wimo ni wama natanazzalu illa bi amri so wona e yamirore joomi nelaɗo tawi wimo ma yamnauka holko hadma an tazurana actar nde juurotoɗami actar mimma tazuruna ko ɓuuri hewde ko juurotonoɗami holko hadma juurademi ko ɓuuri hewde ko juurotonoɗami ko sa ɓeydani kay woto ustu min komi jewnuɗama sa ɓeydani kay woto ustu jibrilu wimo wama natanazzalu illa bi amri rabbika minen min jippota ko so wona e yamirore joomi lahu ko kanko Allah on ɗon woodari ma bayna aydina ko woni ɗo jeese amen amamana min umuril akhira e gueɗe lahara ko kanko Allah woodari wama khalfana e ko woni cagle amen min umuri dunya e fiya kuuji aduna ko kanko tan woodani gueɗe amen pop ko woni yeeso amen fof e fiya kuuji lahara ma bayna aydina ko kanko jeeyi ko woni caggal amen pop wama khalfana min umuri dunya e gueɗe aduna kadi ko kanko wama bayna zalika e ko woni ɗo hakkude mum ɗo kadi ma yakunu fi hada alwaqti ila qiyami saa fof ko Allah woodani o wi ko woni yeeso ko ɗum ko Allah jeeyi ko woni caggal ko ɗum ko Allah jeeyi ko lombiɗo hakkude ɗo ko ɗum ne kadi ko Allah jeeyi ko woni yeeso woni lahara o
ko woni caggal woni ko yawte aduna ko ko lumbiɗo hakkunde ɗo ko woni ko gonɗen ɗo e dow mum ha fewde ñalawma dargo ko so wi ɗum fof ko Allah jeeyi ɗum noon tawde ko hono noon on Allah ko on de yemirta min tello so wiyani min tello min mbawa jippade wama bayna dhalika wama kana rabbuka laataaki joome nasiyan no woni jejjiɗɗo o wonani omo yejjitmade wonani no kedi omo woppuma bi ta'khiril wahyi anka ala sabi tan wahyi leeli ardema Allah yejjitani de kedi Allah woppanima de Allah wona jejjitowo kedi o woppanima huwa kanko on ɗon Allah rabbus samawati ko kanko woni jeyɗo asmawuji wal ardi e leyɗele wa ma baynahuma e ko woni hakkude asmawuji e leyɗele fa'budhu rewmo kanko on ɗon Allah rewmo wastabir subo li ibadati wastabir subo li ibadati e jiyaɓe makko ay muñ wastabir muñ li ibadati e jiyaɓe makko ay isbir alayha li ibadati e dewal makko wastabir muñ li ibadatihi e dewal makko ay isbir alayha aɗa andi en kaalino rewde Allah namdi tan ko muñal rewde Allah namdi tan ko muñal ceerno lelade foftoon o welde ni hen sahaji girñitade fokkiti ha juuloya tan taƴa foftere nde kuppa foftere nde ɗoygol no wayata welde sanga salatu ni ko joguiɗa ɗo joni aɗa jogui hen programme aɗa miijo yomi sooda hen naggam walla yomi waɗa hen naggam tan kaɓa e fittandu wooda hen ko peccuɗa mbaɗana Allah mbaɗana miskine Allah ɗum woni waɗande Allah ɗum namdi ko muñal aɗa andi waɗande Allah woni waɗande miskine Allah faami ko Allah wawni juulɗo aɗa andi Fatima bintu Adham wiyama somo sakkotono kanko haalis o jagganno o socca ɗum o ñalla soccude o hiira soccude haaran o wiya tal o sakko ɗum mbimo an kam nde tampere fof noon o wiya tampere nde de ko haalis o mi ronkat tan yo ɓerdam nde de no coccirmi fo mi wiya timmani ɓimmima ko foti noon fof miskine kay sa totti ɗum tan kañ jon tottirɗa ɗum fof ne yiɗi o wiya min nde wonno jaggumi gonmi koye fawde e junngo Allah ɗum waɗi no laɓɓinirmi fo mi ɓeydat min jaggumi ko Allah tottanmi wona goɗɗo tottanmi yedu sa'il muttasilatu biyadillahi junngo ñaagiiɗo koko jokkodiri e junngo Allah mbiɗoma sebi Allah mbiɗoma waɗir sebi Allah sa tottimo tottuɗa ko Allah kono ko tottatamo ɗon ko namdi ko muñal kasakal yaltinde namdi ko muñal wiide nde wonde somi woppiɗo hay sonno ko gonga ni ndereru kam ena e wasde yaltinde nde kono yaltinde nde enene kadi ko muñal a faami so tawi joni mi woppiɗo hay sonno ko ujunnaji joyi ɗeɗo ma timmit fodde ɗum ɗo million mo jinnomi o somi itti million o ma manque seeɗa no fotiri foof muña pellita million o yo manque jaltina ndewra ɗum Allah korka koko wuli ha ɓurti joni kam enen hewani ko jiiɗen ɗum ɗo diwanuji men ɗo kam hewani ko jiiɗen tin ɗon guleji wuli ha ɓurti ɗom ko mawni ha won hen nana leppina tekke ina cuddo won hen nana leppina wutteji won hen nana bifode won hen nana ɗano won hen nana ƴeewa no ɓenniniri ñalɗi ndiyam ɓuuɓɗam nana e loode ayi mbasa yarde muña ko muñal hadma yarde ɗam ɗo ndiyam aɗa jogui no jarduɗa kono ko muñal muña rewde Allah nde dewal Allah fof ko muñal tan fof ko muñal gareje hen jihadi eɗen kaɓoye fi sabilillahi e ay muñen jehen dewal Allah ko muñal woppude kade Allah ɗenene kayne ko muñal gueɗe hen kewɗe no ɗon fittanuma no tuuya fittanuma no yiɗi wa khalifin nafsa wa shaytan wa asihima luundo fittanu luundoɗa cheyɗane ɓeeɗo woofɓe wa in huma mahadaka nusa fattahimi so tawi kay ɓe guppanima laaɓe nderu ɓe mbima kay ɗum ɗo ko ɗum ɗo ni foti waade ala tuumɓe tuum fittanu
fittandu kala nde duñma e hunde tan ala wat ɗum ɗo tan tinno wata wat tawde ko fittandu so duñima tan e hunde wat ɗum ɗo tan tinno wat won vidéo garɗo e téléphone ma vidéo naati téléphone ma joni noon mbiɗa supprime vidéo o tan fittandu ma wi pourtant no wawno puɗɗo vidéo o de tan miijiɗa e hoore ma ay ko fittandu haaldata e ma ko koko miijorɗa e hoore ma ko tan ɗum woni fittandu nen haala pourtant hoppuɗo ɗo vidéo tan haydara bonnata ala luundo fittandu tawde fittandu addiri ni moɓɓu guite tan kaɓa hen tan muña supprima vidéo o ay yiyat tan joni ɗum wontonoytama nimsa eyyi wonnoytoma nimsa tan ko so tawi a woppi ɗon tawde fittandu wimo woppuɗo pourtant woppuɗo tan saaha fo aɗa ñammina guite ma wona koye zamanu o kaldaten de woppuɗo tan saaha fo aɗa ñammina guite ma ay fittandu wima ni tan andu ko fittandu wimani ay ko fittandu yiɓirma ɗon ko saaha fo aɗa ñammina guite ma fittandu yiɗi ko saaha foof aɗa ñammina guite ma bakkat ne winde tan saaha foof martaba ma no usto teddungal ma no usto ndiyam yeeso ma no usto ɗum fittandu yiɗanma ha ma ya naata jeygol a faami sahaji wiyama hay arsigi ma no usto ni darde won gueɗe karmuɗe habbul basar ko hunde wallore e arsigi neɗɗo mernude guite ko hunde wallore e arsigi neɗɗo kono ko fittandu duñatama hen ko ay wonko ari ɗo joni e téléphone ma a tinani a matani a yiyani tan ha tinani tan ha jiiɗa saame téléphone ma walla ko won jumɗo tan wedde groupe tan keñoɗa captira fittandu e woppuɗo tan haydara bonnata luundo fittandu luundo fittandu salono fittandu tan ay fittandu wi jagguɗo salo ay an ɗo jiɗata ɗo ko ɗum woni ko fittandu yemirtuma ko yidde ma nde aɗa andi moƴƴani teeɗa yomi ittu somi itti kadi ne wawi mi nimsoya ne wawi mi yiɗoya hettude ɗum mi ronka ay ɗo no ay ne wawi mi nimsoya ne wawi mi yiɗi hettude mi ronka o ko on poɗɗa muñje muñña fittandu ɗum kaɓa e fittandu ɗum guitta ɗum iwa ɗon ko moƴƴere tan tawoytuma hen moƴƴere tan ay Allah nana humpitima Allah nana darma aɗa tuubana Allah surtout e won gueɗe vidéo ji bonɗi nana e téléphone ma a felliti aɗa itta vidéo ji ɗi aɗa andi fittandu ma no wano e vidéo ji hen wi joomam aɗa andi fittandum no waye ɗum ɗo ko guittanmi ɗo aɗa andi fittandum no waye ɗum ɗo ko kaɗanmi ɗo hooram aɗa andi no mbami hen ɗum ɗon noon joomam mi waɗiri saabu ma ko heddi ko mi ɗalti yawano Allah waddata e ma kono no fittandu yiɗiri foof ko noon tan ko fittandu balloyi foof ko noon tan ceerno ɗum fewatade alay sago muñete dewal Allah ngal muñete ɗoftade jamiroje Allah ɗe muñe waɗe rentade kade Allah ɗe muñe goppe ɗum woni wastabir muñ li ibadatihi e dewal makko hal bela taalamu aɗa andani la huwanandemo kanko Allah samiyan inniraɗo bela aɗa andani Allah tokora Allah ala mo innirade hay goto biyeteɗo Allahu inɗe ne kewi de kono inniraɓe ne kewi de kono Allahu ɓe mbi ko yahudi yanke goto jibinno ɓiyum inniri Allahu kono gaynu innude tan o ari o tawi ɓinguel ngel suumi hoñi wi kos no yoori no wi kos wa yaqulu l insanu o wattata wa yaqulu ina wiya al insanu neɗɗo al munkiru ɗum waɗi ha enen e koye men won inde alay saago ndentoɗen ko gonga ni ismul jalala o kam jiida enɗe keddiɗɗe woni Allahu o ko heddi ko sifaji ɗi eyyi kono alay saago ndentoɗen biyeteɗo Mouhamadoul Haadi colen tan hankkadi haadi ko Allah gonɗen e noddirtemo faami ko Allah woni haadi ala kullin inɗe ɗen ɗon ne keewi e meɗen Mouhamadoul Haadi inɗe tan ɗe ngannduɗaa enen kam yo Allah faabata rawane ko ɗum wonno mission meɗen rawane ko ɗum wonno dukoji meɗen
ko wayno salamata en joni salamata beeteɗo gorko salamata gorko enen jaggen debbo tan hankadi mbatten salamata taw debbo o ko ummu salamata ko inni gorko salamata ko gorko wiyete noon debbo o woni ummu salamata debbo o ko yummum salamata yummum eyyi mo woni yummum on ɗon salamata mo woni yummum o on ko gorko salamata binul akwa oɗo joni ko sahaba nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam badduɗo e nelaɗo Allah gueɗe kawniɗe mo nelaɗo hokkuno sen koddiri tan médaille mo nelaɗo takkanno médaille ko oɗo salamata binul akwa e salamata fayiɗo o tan abou salamata oɗo gadinoɗo yettade e fergo nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ko bamum salamata o wiyete no wirete ummu salamata ni ko noon kadi wirete abou salamata eyyi on ɗon abou salamata bamum salamata kanko resno ummu salamata yuman julɓe woni cuddiɗo battindinoɗo wonde cuddiɗo annabi sallallahu alaihi wasallam ko ummu salamata yummum salamata eyyi salamata oɗo maɓe cowrete oɗo wiye bamum salamata o wiye yummum salamata on salamata noon ko gorko enen jagguɗen salamata mbattuɗen debbo ɗum noon kala biyeteɗo kala biyeteɗo salamata yo tinno anda inde makko nde ko ummu salamata eyyi ko haalate ko ceerno ne jogui ko nafarde wasata on mo jinomi tiktok e salamata tan jennomi kono caggal ɗum tan jimmi watti ummu salamata mbimi très bien alhamdulillah ni kay sono haale ke yoyi e seeɗa no nafa ala wonano heewi kamɓe foof tan kala hen mbiyeteno ɗo ummu salamata ke so wona ummu salamata tal on tan kam nanɗen ummu wiyete ka kangal te ko sahaba moƴƴo noon woni oɗo salamata o salamata bunul akwa sahaba moƴƴo hatta babiraɗo onen kay oɗo joni abou salamata joni kalten aɗa andi no yalti aduna nde ko nden ummu salamata wi wonde kañum nani nelaɗo ne wiya wonde kala kattiɗo hunde kala ceerɗo e hunde perdi hunde o duumi e wiide inna lillahi wa inna ilayhi raji'una ma Allah lomtinanmo o wi kanko walla ma Allah lomtinanmo ko ɓuri ɗum o wi kanko o gomani ɓernde makko fonde Allah no jogori lomtinandemo mbaɗono abou salamata ni ɗum wawa wonde o wi holno dañiranmi mbaɗono abou salamata ni saka ɓurɗo ɗum wawa wonde o wi kono tawde nelaɗo wi noon wadde mataw yo duuma hen tan kanko ne jagge inna lillahi wa inna ilayhi raji'un i o tinani tan ha nelaɗo sallallahu alaihi wasallam nele makko wonde ni yiɗirimo dewgal mataw o dañi ko ɓuuri abou salamata o dañi ko ɓuuri abou salamata on noon ko debbo kawniɗo kañum balluɗo nelaɗo sallallahu alaihi wasallam kewɗo peeje moƴƴo peeje wahyuji kewɗi ne jippoto koye suudu nelaɗo suudu makko tawi nelaɗo noon suudu makko hatta to julɓe kanko oɗo ummu salamata ñande sulhal hudaybiya ko kanko heɓɓiti ɗon julɓe ɓe nde nelaɗo wi yimɓeɓe pembo ɗe yimɓeɓe fof ne mettini an kadi goto fof no tukki hoore kami wawa fembade min kam goddolam taƴirtani tan yimɓe gara ha ɗo mbiya kayri yettoyade makka yo dabto min kam goddolam taƴirtani tan nelaɗo wi pembo ɗe ɓe jabaki ɓe kuccani hen nelaɗo naati nder ndeysan ɓernde nde no haaɓi omo jogui fayre ummu salama wimo ya rasulallahi ko woni o yimi yemiri sahababam ɓe laaɓi ɗiɗi ɓe mbaɗani mbiɗo huuli somi yemiriɓe tataɓol ngol soɓe mbaɗani halkare jippo e mabɓe kala nde jemirmiɓe tataɓol soɓe mbaɗani lepte koko jippoto e mabɓe ko kamɓe de kulanmi ummu salama wimo ya rasulallahi wona ɗum woni feere ay feere ya natoy tan an pemboɗa ay ko mbiɗa eɓe mbaɗ ko waɗ ɗum tan an woni mabɓe joni haaɗi ɗumen wadde ɗum ko miijoto kono mbawi fembade ha gasa so gasni fembade yamirore wonde arta kono soɓe jiima kam an hoorema a fembima ɗum kam hay sa wiyani pemboɓe pemboto ay nde feere ɗon noon nelaɗo wima haali gonga nelaɗo yalti fembi kamɓe fof fembi ummu salama neɗɗo jumtuɗo peeje ala kullin ɗeɗo inɗe yoɗe mbatti hakkillaji hal ta'lamu lahu samiyya Allah ala tokora won inɗe ɗe ganduɗa enen jaahe meɗen alay sago ɗe ƴewte koy yoɗe ƴewte bamum samba yummum samba ina sella wona debbo kono samba sellata wona debbo ci am to meɗen ke yummum samba noon sella wona debbo ɗum noon wayi kono salamata de
wiide salamata way kono wiide samba ndeeni wiide yummum samba nde noon woni wiide yummum salamata wadde biyeteeɗo salamata o aan debbo anndu ko ummu salamata woni lasli inde maaɗa yummum salamata anndu biyetenooɗo salamata o ko gorko ɗum noon ko wayno haadi en kuccitene nek tan haadi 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 de ko Allah wiyete noon wadde ko Muhammadul Haadi ko colaten ko fof ina heewi kono noon ɗo kam yo ɓuri rentede kam inɗe Allah ɗe kam ko solate e majji ko Muhammadul Habibu en fo yo won Muhammadul Habibu yo adde ha timma Muhammadul Mustafa en ɓe ginnira ko nelaɗo Allah ay ɓe garte inde nelaɗo Allah nde sallllahu alayhi wa sallam ɗum woni jomiraɗo wi hal ta'lamu lahu samiyya beela aɗa andanimo inniraɗo tokara wa yaqulu l insanu ina wiya oɗo neɗɗanke almunkiri lil ba'thi mo ganduɗa ko jedduɗo ummital wi ummital wodani Ubay ibn Khalaf oɗo kuɗaɗo Allah Ubay ibn Khalaf wiyama ko Walid ibnul Mughirata ko oɗo ne o wi a idha ma mittu beela min kam so tawi mi maayi la sawfa yama ukhraju mi yaltine hayyan mbeɗa wuuri min al qabri e qabri kama yaqulu Muhammad honono Muhammad wirini min somi maayi mbiɗon ko yama min yaltine e qabri am taw mbeɗa wuuri hono ko Muhammad haalata ɗo ko jomiraɗo wimo ala koy oto haal ɗum an ka ɓocconde ay ko jedduɗo o wi ko ey la uhya mi wurtintake badal mawti caggal mayde kay mayama tan mayi wurti gay ala jomiraɗo wimo awala yazkuru l insanu mbete siftorta oɗo neɗɗo kam jedduɗo ummital wi wonde so maayi wurtintake maayiɗo wawa wurtude beela kanko oɗo neɗɗo kam o siftorta annano minen khalaqnahu min tagimo min qablu ko adi walam yaku shay'an o wonano hay hunde ɗon kay mataw ɓurno sadde kam nde min tagatamo de kanko hay hunde o wonano de haydara o wonano ni tan jekku mi tagimo te haydara o wonano joni noon caggal nde woni kay mataw artirdemo nde kam fotanno ɓurde weɓde kam e wodnudemo gila o wonani hay hunde de fami haala ka awala yazkuru l insanu anna khalaqnahu min qabl walam yaku shay'an neɗɗo oɗo kam o siftorta ɗum ɗo o miijota ko ɗum ɗo min nde tagatmomi ko adi nde kanko haydara o wonani hay hunde o wonani joni noon sonno koto neɗɗo mbiyen walla ni no neɗɗo faamirta walla ni no neɗɗo haaldirante ko wodnude hunde tawi woodano meeɗa wodde ɓuri sadde e fewnidde caggal nde woodi boni aɗa andi neɗɗo o nde o maayi nde firti ko woodino o boni joni noon wurtudemo nde wadde firti ko fewniddemo nde joni noon sonno koto neɗɗo wonno mbiɗen mataw ko ɗum ɗon ɓuranno weɓde e wodnude hunde nde gila suwa taw woodde ɗum noon koto neɗɗo kono tawde ko Allah wiyetake ɗum ɓuuri weɓde gati to Allah ala koto ɓuuri toon weɓde to Allah to fof fotodiri e makko fof tagde asmanuji ɗi jeeɗiɗi no ɗi potirno fof e fewnude ɗo joni pollonde fof fotodiri e makko fof ala hen ko ɓuuri weɓde koy to Allah to toon ala ɗum ɗo ɓuuri weɓde sa waɗi ɗum ɗo ɓuuri weɓde tan firti ko won hen ko saɗi seeɗa te to Allah to haydara saɗani toon fof ko kun tan faya kun joni noon kanko oɗo ndeɗo ɓocconde winde ni nde beela o siftorta Allah wi o siftorani annano minen khalaqnahu min tagimo min qablu ko adi walam yaku shay'an te on saha haydara wonano jomiraɗo wi fawa rabbika mi wondiri joome la nahshurannahum mami rendinɓe kamɓe fof
kamɓe ɓeeɗo yedduɓe ummital mami rendinɓe kamɓe fof washayatina e seyɗaneji kullam minhum kala gooto e maɓɓe wa cheytanahu e cheyɗani muɗum fi silsilatin e geƴƴalal gootal kala gooto e maɓɓe kañum e cheyɗani mum ndendidine e geƴƴalal gootal nde won noon kala keefeeɗo ina wonde cheyɗani mum no jiirata julɗo fof ina wonde malayika mum no duusa ɗum ni keefeero kala keefeero mo jiiɗa ñalawma darde jiyata kono darde cheyɗani mum kanka partenaire am darɗo enen dardoto joni noon jomiraɗo wi kala gooto e maɓɓe kamɓe ɓeeɗo yedduɓe ummitare kala ñalawma darga ay ceenuji ɗi ndendidintumiɓe koye seyɗaneji maɓɓe kala keefeere mo jiiɗa jiya juuɗe ɗiɗi ɗe nena ceena ha tiiɗi ina ceenda e juuɗe ɗiɗi seyɗani muɗum no jiirata ɗo joni yimɓe mbaɗa jagge to banggue laamu jiya monet waɗe jiya yimɓe ɗiɗo ne ndendidina e monet goto eyyi kono toon ɗi monetaji ko kulɓiniɗe ɗe ɗi saɗa sifane ɗumen joni noon neɗɗo foof jiya ne rendidina e cheyɗani muɗum kañumen ne ceenda ina jaano duñodira yo Allah faaba fa rabbika lanahshurannahum wa shayatina e seyɗaneji maɓɓe ɗi summa refti la nuhdirannahum mami tawnuɓe hawla jahannama e takkuji jahannama tawa koto boowal to ɓe cuwa tawa nadde kamɓe fof mami tawdidirɗe ɗon kamɓe fof tan ɓe potto ɗon tawa hade maɓe natoyde jusiyan kamɓe fof ɓe potto ɗon koɓe jusiɓe bi maana koɓe dicciɓe e koppi maɓɓe jusade enen mbiyata jusade aɗa andi jusade nde ko ɗemgal arabiya ko konngol arab wadde sen mbi jusiyan seɗen pirta tan weeɓat firde ha ɓurta nandata ha ɓurta jusiyan koɓe jusiɓe ni ceerno nandiɗe wajo wino ko wolof ke no weeɓi ha maayi mbimo damal no wiyete o yi dam jaasi no wiyete o yi jas gangiralo solatten puccu no wiyete o yi pucc enen oɗo jusiyan koɓe jusiɓe ni ceerno nande pularde kono noon pular jeeya ko arab jeeyi fof jaasimina koɓe jusiɓe alal rukabi ay e koppi maɓɓe ɗum woni diccari enen mbiyata diccari jam'u jaasi ala kullin thumma refti jomiraɗo wi lananzi anna mamin ɗoof min kulli shi'atin ummorde e kala fedde minhum e maɓɓe ayyuhum kala e maɓɓe ashaddu ɓurɗo sattude alarrahmani e jomiraɗo itiyan cuusal mamin ɗoof kedi kala e maɓɓe ɓurnoɗo sattude e jomiraɗo cuusal min jaltina ɗum banggue keede banggue on kala fedde so darima ina hen ɓe ganduɗa ko ɓurnoɓe suusde Allah jomiraɗo wi ɓe min ɗoofa ɗumen min jaltina ɗumen ɓurɓe suusde Allah ɓe palte kala dental an yalte nder maɓɓe heeɗo oga banggue an yaltu joni noon kala dental ɓurnoɗo hen suusde Allah o yaltine joñe banggue kamɓe ɓen ɗon fof ɓe ndendine ɓurɓe suusde Allah ɓe joñama banggue kamɓe fof kadi ɓe ndendinine lawol gotol ɓe mbaɗa dental maɓɓe banggue firti o dental fof gonnoɗo hen mawɗo o yaltine mawɓe ɓe noon ndendidine kamɓe fof ɓe mbaɗe banggue famani ala eyyi joni noon nde won noon waaleykum salam wa rahmatullah marhaba nde won noon kala hen goto sa yi ɗum joni ina jogo to dental muɗum taw ko kanko woni majjinowo dental ngal eyyi joni noon ballol mudil jiidata e oga mo ganduɗa kañum ko deftiɗo o majjuɗo majjinowo oɗo jiidata e majjinaɗo o to banggue lekte joni ɗum woni jomiraɗo wi summala nanzi anna nde wonno kala dental e maɓɓe ina waɗi hen majjuɗo majjinowo joni noon kamɓe majjuɓe majjinoɓe kamɓe fof jomiraɗo wi mi rendidinaɓe kamɓe fof ɓe keeda banggue kala dental gonnoɗo hen mawɗo majjinannoɓe o on heeda banggue kamɓe mawɓe majjinannoɓe kamɓe fof kadi ɓe ndendineɓe mbaɗe dental gotal
ɓe lepte ɗe jiiɗa e ɓeega lepteteɗe ɗum waɗi no hulɓinide ɗiɗo groupe aji WhatsApp tentuɗe de ɗi live aji dental fof gardiɗo o andu ko gardorɗa de andu ko kalanta yimɓe de andu ko jahata de an woni ɗo mawɗo groupe WhatsApp andu ko kaldata e yimɓe ɓe de andu ɗo paruɗaɓe de an woni jaggaɗo ɗo ko ceerno andu ko kalanɗa yimɓe ɓe de reeno wonde balul mudil de so tawi ɓe majji ko an majjini ɓe rento koy janngo e jam jomiraɗo wi ko summa lananzi'anna min kulli shi'atin mamin jaltin ummorde e kala fedde min jaltina hen mawɗo e maɓɓe ɓurnoɗo hen susde Allah o min jaltina ɗum summa refti la nahnu minen a'lamu ɓuri andude ko Allah haalata billadina e ɓen humno kañumen awla ɓuri handude biha e jeygol he soliyan walla siliyan e jangin tan siliyan woni natgol soliyan natgol eyyi Allah wi ko kañum ɓuri andude ɓurɗo handude nadde e jeygol he summa la nahnu a'lamu biha awla biha soliya eyyi minen ɓuri andude ɓurɗo handude e nadde e jeygol he wa in minkum wonani gooto e moɗon gooto illa walidu ha so wona ina jogori jolde e jeygol he gooto e mon fof ko jolowo kana laatima ala rabbika e ɗum ɗo wonde gooto e mon fof koko jolata e jeygol he ɗum de hatman ko hunde tengtinade maqdiyan ñawade jumma noon refti on sanga nunajji alladina min danda ɓen ittaqaw hulɓe Allah ndenti shirku ndenti keferu wa nadaru dhalimina min goppa ɓen toñoɓe fiha e jeygol he jusiyan koɓe jusiɓe ay soɓe naati jeygol ɓe natata koɓe jusi kono aɗa andi hulɓine jeygol lelɗe yimɓe jeygol ko hippare e so tawi joom ñiiɓe jeygol hen kadi lelde mum toon ko hippade no arde fof kono boni tan so hippade so ajjade so sawdade so jooɗade e nder jeygol kay ina boni tan yo Allah dandu en hen tawde ke koko filti banggueji fof nana dow ma nana less ma e ceerno yo Allah faabo ena ɗum de no hulɓini de summa la nahnu a'lamu bihi wa in minkum illa wariduha kala gooto e moɗon koko joɗata e jeygol he wal hasilu ko gasi annahu ikhtalafa al mufassiruna wonde luuri ɓen mufassiruna en firoɓe fil muradi e muuye bil wurudi e jolgol e jeygol he wiyeede gooto e moɗon fof koko jolata hen faqila wiyama addukhulu wiyama ko nadde nde koko natate jeygol koko natte moni fof ma nat heddi noon ko summa nunajji alladina taqaw eyyi hulɓe Allah ɓe kañumen dande eyyi wa qila wiyama ala wona nadde kay nadde nde kay gasani alhuduru eyyi ko tawede nde tan maaha eyyi tawede fil mawqifi e darorgal ngal nde won noon neɗɗo o arde hawyiya jeygol o anda ko ni jeygol ngol hulɓinori so tawi o yeehi aljanna o anda o jogo dakamme belamma wonde Allah dandimo to ko mawni ɗum koko yettirta Allah hokkimo ga kadi ko mawni wona yettirde Allah dandede e jeygol yettirde Allah hokkede aljanna so yehoyi tan ina wawi ni jeygol ngol taw andana ɗum o miijo ma taw ko comme no jeygel ngel to yiyanno ni tan jeygel aduna ngel o sikka ko noon wayi kono ko ɗum waɗi o arata hawyiya jeygol ngol so yi noon on sanga ko neɗɗo aljanna ko toon o faara yo Allah wattene ɓen joni noon so yeehi o wawa yettude Allah ɗum woni ko Idrissa e ko hujjinorino e malayika o to hanki tan Idrissa no hujjinoro ɗum e malayika oya ha wa in minkum illa wariduha Allah wino gooto e moɗon fof hade mum natoyde aljanna kay ma jolay jeygol he ma yiya jeygol ngol wadde minne mi ari mi yi jeygol ngol ina jaawi hujjaji ɗo Idrissa hujjinorino a faami joni noon o wi
won wiɓe ala ko tawede nde tan walladi awwala alayhi al ashyakh ngol konngol noon ngol ngannduɗaa facciriri ɗum seeremɓe annal murada wonde ko muuya bihi almururu ala sirat ko muuya wa in minkum illa wariduha ko ngannduɗaa ko ɗum ɓuri fotteede ɗum seeremɓe ɓuri yaarude ko wirtaade e dow siraaɗi siraaɗi o noon wa huwa ala dahriha siraaɗi o woni koye dow keeci jeyngol siraaɗi o jiimi koye jeyngol ɗum woni wa in minkum illa wariduha faami haɗa ka jooni noon tawde moni fof koko rewata e siraaɗi te siraaɗi o jiimi koye jeyngol la hawla wala quwwata ɗo no hulɓini ɗum woni gooto e mon fof rewi ɗon jooni noon oɗo siraaɗi kam mbela ko poyal jaajngal mbela no yaaci o wi ahaddu min assayf ɓuri welde e mbelendi silama ɓuri sewde e mbelendi silama ɓuri welde e silama wa araqu min assiyar ɓuri sewde e leeɓol ko pon kono pon o ɓuri sewde e leeɓol te ko jeygol woni less kala janɗo ko jeygol fayi direct te pon o ɓuri welde e silama mbelendi ɓuri welde e silama te ɓuri sewde e leeɓol ko heen noon neɗɗo wirtoto ɓenno ɓennude fof noon daɗi heedi o to baŋnge anamalama eyi fodde noon no yimɓe mbaaɗi o yaha haa hakkunde teɓɓitoo saama o ko gila e fuɗɗoode nde tan teɓɓitoo saama o yaha haa ndaara taccoyde haa sikka daɗi teɓɓitoo saama o ena kañumne nane jogii faayire mum tan ɓenna Allah danna ɗum yo Allah wattu ene ɓeen jooni noon o wi ɓuri sewde e leeɓol wa yattasi'u lil mu'mini bi qadri amalihi pon o noon omo yaajana juulɗo fodde golle mum tan golle ma moƴƴunude potiri fof ko noon pon o yaajirantuma an faami haala ka ɓuri sewde e leeɓol kono golle ma kala ɗo ɗo tolni ko noon jaajgol pon o tolnortoɗo ma ɗo an juulɗo o ko ɗum woni wa min huna taqulu nnaru lilmumini jizya muminu faqad adfa'a nuraka lahbi ay so julɗo rewi ɗon joni pon o ɓeydima yaajande julɗo o wona ɗon tan haɗata de julɗo o tawata kono hokka annora nde usta dos jeygol ngol ronka jogade doole joginoɗe so julɗo wirtima tan doole ɗe gustoto ɗum woni o wi jeygol ngol wiye jis ɓennu ya muminu julɗo yawno ɓennu an yawno ɓennu laqad adfa nuruka lahbi annore ma ñifi dulɓito golal ngol yawno ɓennu an hami huɓɓa so julɗo ari tan ngol serte doole maggol ay julɗo ɓenno kadi ngol lowñito kadi ngol dulɓito kadi ay so julɗo goɗɗo ari kadi ngol sertay doole ɗe kadi ɗum woni hankkadi ngol wiye julɗo o bi maana hande julɗo ari yawno ɓennu yawno ɓennu annore ma ñifi dulɓito golal ngol ñifi lewlewdam ndu ɓennu yawno jisya mu'minu yo Allah wattu en e ɓeeɗo yo Allah waɗ en ɓe jeygol ene wiya jisya mu'minu laqad adfa nuruka lahbi annore ma ñifi dulɓito golam ñifi lewlewndu am ɗum noon ɓennu a faami wa hum fil mururi noon mukhtalifuna hay kamɓe e julɓe e koye maɓɓe noon to baŋnge birtogol ngol kamɓe e koye maɓɓe ɓe ceerti lima fil hadisi hono ko ari ɗo hadisi yaridu nnasa yimɓe ɓe fof eɓe jola annara jeygol summa refti yusadduna anha bi amalihim summa yusadduna wattu hon walla ko yasudduna anha bi amalihim ɓe palore ɗum e golleji maɓɓe fa awwalihum walla yasduruna
nde foti wonde kam ya wasin fa awwaluhum tan kalam hil basar ɓe ɓennira ɗum fodde golleji maɓɓe fa awwaluhum kalam hil basar garwanu maɓɓe o ɓurɗo heen forde daraja o wirtorto ɗum tan ko kalam hil basar hono no majango yitere ni o ko joom daraja de ɗum yawiide ayno yitere ni tan amaji a gasni tan jomum hetti o to banggue ɓenni no ɗum wayi mawnude ni kono fodde ko yitere ne maja tan taw jomum hetti o to banggue atinta nim taccine ya wayra ɗon ɗo dari darode mum tan ha jiya sinen to dari kalam hel basar wa minhum summa rihu refti ɓennowo hono no jawgol hendu ni no hendu yawirta ni kañum ko noon ɓennirta summa refti ko adwil farsi hono no doggol puccu ni tan no puccu dogirta ni oɗo ne kañum ko ɗon daraja mum tolni doggol puccu ko noon woni no taccirta kanko ne mo jogo kulhuli seeɗa kam kanko ne ay lam hil basar o oɗo firti ko haydara ala kulol ni nde goƴo fuɗɗoto wonde taw o heedi o to banggue kanko ɓenni nomo hendu o ina jogui kulol kono no hakkidi eyyi tawde hendu ndu nanotoga jawgol hendu no andirani o ɓennoyi omo jogui kono no hakkidi kanko ɓuuri joom puccu o mo doggol puccu o on ne kadi no jogui kulol eyyi fodde no puccu dogirta ni ko noon woni no taccirta zumma rakib hono no baɗɗiɗo al mujiddu coobiɗo bima ana baɗɗiɗo tan taw ko coobiɗo e baɗɗogol muɗum no dogirta ni tan bima ana taw ko keñiɗo tan kono taw wona dognowo o woni ko adwil basari ko adwil farasi puccu jawgu dogowu doole ngu oɗo joni ko baɗɗiɗo omo heñi kono wonamo dogo doole zumma refti ka saddu rajuli fi mashihi hono no neɗɗo tan jawɗo koyngal e yaadu muɗum ni jawɗo koyngal e yaadu muɗum on nene kadi ko fodde niveau muɗum moni fof fodde niveau golle mum tan woni ko taccirta ala kullin yo Allah waɗan en enen ko en niveau ji tacciroɓe lam hil basar ɓe majango yitere seydi Cheikh Tidiane radiyallahu anhu noon ahabba am kariha jiɗɗo yo yiɗ caliɗo yo salo jaɓɗo yo jaɓ caliɗo yo salo almuɓe makko taccata koye balaɓe maleykaji ɗum ha ala sikkitare ni tijjani yanke moƴƴinɗo tijjani yankagal o bandi ƴiccikata mata wonde tijjani yanke ni mbiɗi minen min jogui goƴƴe yidde wonde emin kuuli beela min goni onono keɓiɗoɗo mbiya oɗon diwta tijjani yanke jaɓanaɗo tijjani yankagal o wallahi thumma wallahi ko e balaɓe maleykaji o taccirta kanko ɗum ala sikkitare moƴƴinɗo o noon moƴƴinɗo tijjani yankagal o ɗum jiɗɗo yo yitt caliɗo yo salo to amen e to mon kay minen kay ko gueɗel gotel tan min jogori jortoɗo mon ɗo onon e bandiƴƴi jogoriɗen jortoto maɓɓe to koto banggue goto kono tijani en kagal weeɓani wona eɗen goni tijani en koɓe de ala ɗum weeɓani eɗen jiiɗi eyyi jogoriɗen jorto e dow maɓɓe ko yidde nde e kamɓe e anje nde enen kam en goni en gonani eɗen gandi kam eɗen jiiɗi ceernajo o kam radiyallahu anhu te yiddemo ndenene kadi eɗen gandi ko heewi haalama hen yiddemo ndenene kadi eɗen jogti hen nafoore mawde ala to wonoyde to kay eɗen ñaagui Allah yo Allah waɗen ɗum de ñaaguiɗen Allah yo Allah waɗen eyyi kono yidde nde kam eɗen gandi eɗen jiiɗi jabde nde eɗen gandi eɗen jaaɓi ɗum ɗo eɗen jortori ɗum moƴƴere nde summa nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimin wallahi thumma wallahi sonno wonano tan won gueɗe belani haalde wallahi thumma wallahi ma en dokkanno hen won dalillaji ɗi ganduɗa eɗi ɗeɓawade no ra'yal ayni ni ɗeɓawade no ra'yal ayni ni kono zamanu no metti haaldude e zamanu no metti haaldude sahaji wonko Allah no holluma billahi wallahi a yahat ha ɗeɓa darade e darorgal ra'yal ayni kono zamanu no metti haaldude ala kullin wa iza tutla alayhim ayatuna ay kamɓe ɓeeɗo
wa in minkum illa waduha kana ala rabbika hatma maqdiya wa idha tutla so tawi dursitama alayhim e mabbe kambe julbe be wal kafirina heferbe be ayatuna ayaji amen bayyinatin edi ngoni hujjaji penji qala alladhina kafaru wiya ben heferbe lil ladina amanu wonande ben julbe gomdinde Allah ayyul fariqayn hol yo e pelle didi de khayrun burdo mojjude nahnu wa antum minen emon joni wona wono biido non julbe ko onon gone gonga walla kambe julbe mbi ko kambe gone gonga joni ƴeewe ayyul fariqayn ahsanu maqama mi be biyanno e be joni ƴeewe pelle de didi hol hen fedde burde yodde darorgal wa ahsanu nadiyan burde mojjude tan darorgal wa ahsanu nadiyan bur yodde botu joni ƴeewe ɓe mbi ko kamɓe julɓe gone gonga ɓe ga kañumen hefre mbi ko kañumen gone gonga joni noon gonga oɗon mbawi famirde ɗum ni tan ƴeewe waaleykum salam taala hol e mabɓe ɓurɓe tan yodde darande hayru maqama wa ahsanu nadiyan ɓuuri yodde botu mi mana hol hen ɓurɓe jogade matériel uji hol ɓurɓe yodde galleji hol ɓurɓe jogade daabeji kedi botu ɓurɗo ngarɗude botu kedi ko so tawi botu jooɗima hol hen ɓurɓe yodde comji ɓurɓe sinkade ɓurɓe suɗade ɓurɓe lattude kamɓe joni ko toon ɓe jaani eyyi joni noon ɗum ɗo woni ko ganduɗa ha e oɗo ñalawma hannde nana yaaha awɗo ɓe mbiyata sa ari ceerno tawi koyngal tuuba mum ne seeki rutto wona ɗon woni hay ɗe balɗe toon farba goto wi kam noon gawlo goto wi kam ɗon ɗeɗo balɗe jalmi ha tampuɓe eyyi sa ari ceerno tawi o wi kam noon laaɓi ɗiɗi eyyi sa ari ceerno tawi koyngal tuuba mum ne seeki eyyi rutto eyyi eyyi ɓe mbi duwaw jabiraki ɗum ko haali ɗum o haalti warno ko hirande joni noon ɓe mbaɗatni tan gawlo moƴƴo noon kono noon konngudi maɓɓe ɗi sahaaji jalat tan wi arabe mbi wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis est ce que kayri ko Allah wi noon ala kulli wona toon woni ay ceerno mo koyngal tuuba mum seeki o wallahi reno wiide aɗa yewamo taw ko ɗon fof woni eyyi taw ko ɗon fof woni fof ko ɗon woni birteteɗen yaɓɓe o taw ko ɗon fof woni eyyi hefere ɓe ko ni ɓe mbiyatno ɓe ceerdira gonga o e fenande nde ko yo ƴeewe hol hen ɓurɓe jogade matériel hol hen ɓurɓe jogade comci joɗɗi hol hen ɓurɓe jogade téléphone ngaji ceerɗi galleji joɗɗi joni noon anda ko hefere ɓe wona joni noon ɓe mbiya tawde ko noon kay poftine yimɓe tawde ko hefere ɓe kay onon mbiɗon ko oɗon gone gonga te joni noon mbiɗon ko Allah hokkata joni noon Allah woppa on hokka ɓe ga onon koye fenani gonɗon ni ɓe mbiyatno onon ko onon Allah ɓuuri yidde te ko onon gone gonga joni noon Allah haɗa on hokka ɓe to aɗa andi joni so tawi neɗɗo o woni hakkillel tan wini ɗo nde kam no famni eyyi Allah wi noon wona noon hay garɗo ƴamde o tan ni o ara ƴamde heddoto tan ko yimɓe no namdo poste makko no namdo liggey makko wona dewal makko Allah wona nunɗal makko wona dimago makko wona jibinande makko wona karaysiragal makko ala ko poos makko tan jomiraɗo wi wa kam heewi ahlakna ko min kalki qablahum ko adiɓe min qarnin e leñol hum no kamɓe ɓen ɗon ɓe min kalkuno ko adiɓe ahsanu ɓuri ngarɗude ɓuri yodde asasan mebluji ɓuri yodde ɓuri ngarɗude asasan matériel uji wori yan ɓuri ngarɗude ne kayne darande wonɓe min kalki ko adiɓe ɓe ɓuri yodde matériel uji ɓuri yodde darande sa fote mumen a majata hakke eno mbayi yodde kono noon nde wonno ko hefereɓe Allah wimi halkiɓen aɗa andi kefere no wawi yodde ha maayi eyyi nde wonno han kadi haydara haljinani ɗum ndiyam subaka law salligi tampinani ɗum kañum ewa ummade subaka law kuppo ɗoygol tampinani ɗum nde wonno ɓernde nde han kadi
ala ko calculi haydara ɗum waɗi o haardana tan koye aduna ko hokkate ko fof arde aduna makko qul wi man kana on mbo laati fi dalalati ene e majjere hay falyamdud jomiraɗo wi ma ɓeydan lahu wonandemo arrahmanu hineranti o woni Allah maddan ɓeydugol fi duniya yastadrijuhu ma Allah ɓeydan mo e aduna Allah noon no ɓeynoma taw ko ɓeynugol wala yahsibanna alladina kafaru annama numli lahum hayrun li anfusihim eyi hefere ɓen ɗon wotoɓe cikku ko Allah muñaniɓe ko ɓural e maɓɓe de ala ko li yasdadu isman tan ko ɓeynugol tan ko haɓe ɓeydo bakkatuji tan hatta ida ra'aw ha so tawi ɓe jiyoyi ma yu'aduna koɓe podana ko ha so tawi ɓe jiyoyi koɓe podana imma al azaba ma woni ko lepte to bange aduna kal qatli wal asri ɓe mbare ɓe ndahe wonno walde badri ni ay ɓe dañi lepte wa imma sa'ata walla Allah woppaɓe ɗo wasa leptude ɓe ha darga wa imma sa'ata ha darga mo ganduɗa ko moftuɗo ala jahannama jeygol jahannama fayadkhuluna ha ɓe nanne e jeygol ngol lepte ɗe kam garat tan ma woni ɓe leptama e aduna ɓe jaha lakara ɓe leptoye walla ɓe goppama e aduna ɓe padanama ha lakara ɓe leptoye toon fasayalamuna Allah wi ma andu maɓe gandu man huwa ma andu man huwa no on maɓe gandoyi man huwa no on sharrun ɓurɗo bonde makanan nokku wa adafu ɓuuri lohde jundan wallodiɓe maɓe gandoyi ɗum wona ɓe mbi ko kamɓe ɓuuri teddude sababu ni ko kamɓe ɓuuri hewde jawdi sababu ni ko kamɓe ɓuuri yodde alhaaliji joni maɓe gandoyi hol hen ɓurɗo so tawi lepte ɗe garoyi foti ko wargo e dahngo foti ko fadde ha darga on saha darga nena mofti jahannama ɓenatoyo on ɗon jahannama nden nde maɓe gandoyi hol hen ɓurɓe bonde darorgal ɓe gandoyo hol hen ɓurɗo yodde mana ɓurɗo lohde jundan wallodiɓe eyyi junduhum ash-shayatin gati kamɓe konuli maɓɓe ko seyɗaniji wallodiɓe maɓɓe ko seyɗaniji ɗum woni ko jundul mu'minina noon alayhim almalaika konuli julɓe ko malaikaji wallodiɓe julɓe ko malaikaji ɗum noon so tawi daroyama ñalawma darga kamɓe heferɓe ɓe konuli maɓɓe wallodiɓe maɓɓe ko seyɗaneji gara keeda e maɓɓe daroto e maɓɓe konuli julɓe wallodiɓe julɓe ko malaikaji gara daroto e mumen ballodira e mumen Allah wi so nden yontoyi kamɓe ɓeeɗo heferɓe maɓe gandu ɓurɗo bonde darorgal ɓe ganda ɓurɗo sembude walla ɓurɗo lohde wallodiɓe ballodiɗo makko so tawi ko seyɗane ñane muɗum seyɗane nana tonga ha tiiɗina waƴa hoore muɗum ina tonguida e makko malayika nana to kañum darina fewna ha feewi ina yotna ha yooɗi ina hebla ha moƴƴi ina pari duusodirde e oɗo julɗo e ɓerɗe beltidiɗe ɓerɗe beltodirɗe ñande mum maɓe gandu hol ɓurɓe lohde wallodiɓe gati ɓurata lohde wallodiɓe ko kamɓe ɓen heferɓe ɓe ganduɗa konuli maɓɓe ko seyɗani a faami ko ada fo jundan wa yazidu llahu Allah no ɓeydara alladina no ɓen ihtadaw fewɓe peewiri imanagal hudan peewal wal baqiyatu e keddotoɗi as-salihatu konnguli moƴƴi hiya taa khayrun ɓuri inda rabbika ɗo joome tawaban jobdi wa khayrun ɓuri maraddan huttorde afarayta habram alladina on kafara jedduɗo bi ayatina ayeje amen wa qala o wi oɗo ko khabbab bunul arat alqailu biɗo lahu wonandemo tub'athu ba'da al-mawti wal mutalibu lahu bi malin oɗo kefero asib ibn wa'il kefero candallo biyeteɗo khabbab bunul arat oɗo wimo ma ummitina ñalawma darga ka ummitinteɗo adduno ɗum ko on rewannomo jawdi wimo yo yoɓ ɗum halis mum e on ko baylo ko tafannoɗo tafanimo noon cuɗari makko
keefeero kañum ko tooñoowo tafani mo cuɗaari makko haa gasni jooni noon wiimo yoɓam haalisam o wi on mi yoɓataama so wonaa jedduɗaa diine Muhammad e tan ngal banndiyagal Aas ibnu Waa'il aɗa anndi mo Aas ibnu Waa'il keefeero candallo bonɗo bonnuɗo gañjo nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maayiɗo gila e law noon kañum maayi gila e law mawni kiniiɗo kadi mawni kiningal Aas ibnu Waa'il jooni noon aɗani kanko ɗe ɓata waade kono Abou Jahli ni ko kamɓe en Abou Jahli en gonno ɗon tolnodiiɓe tan ɓe ngannduɗaa ko yontaaɓe jomen jawɗeele en haalooɓe ne nane fewjoɓe ne jaɓe jooni kanko Aas ibnu Waa'il o ari oɗo baylo biyeteɗo Khabbab bunil Arat o wi ɗum tafanam ndiɗo tafanam cuɗaari on tafanimo fewni ha feewi tottimo wimo noon yo bisimillah addu haalisam o wi o monti tan o wi c'est bon moƴƴi feewi o moƴƴi o yoɓam noon mi yoɓma hatta takfura bi Muhammadin ha jedda Muhammad so wona yeddu Muhammad mi yoɓatama on wimo mi yeddata Muhammad abadan mi yeddatamo ha maaya ganda noon ka maayo o sa maayi kadi ka ummitinteɗo o wi nde komi ummitinteɗo tawde komi ummitinteɗo ke mbiɗa sabatas noon o yaari hen tawde mbiɗa ko so maayi komi gurtowo eyyi so maayi hami wurti komi dokkateɗo toon jawdi eyyi momi hokke toon jawdi somi hokkama toon jawdi momi yoɓa jawdi ma an aɗani kam ɗo ya toon kam gonɗen mbiɗa hokka ɗo jawdi mbiɗa kadi komi maayo mi wurtine somi maayi mi wurtinama no dokkirami gani ko noon dokkirtemi to faami haala ka momi hokke somi maayi momi hokke jawdi ɗum woni ko wi ko dhalika anna Khabbaban kana sa'igan Khabbab wonno ko baylo fa sagal Aasi hilyan o tafani Aasi hilyan fa sagal Aasi o waɗi ɗo de keti deftere ma ko toon ko lil Aasi walla ko Aasi al Aasi tan jiiɓiɗe fa sagal Aasi tan o tafani Aasi fa saga lil Aasi foti wonde hilyan cuɗaari thumma talabahu bi ujrati o ɗaɓɓi e makko noon jobdindi fa qala lahu lan aqdiyaka hatta takfura bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mi yoɓatama so wona jedduɗa Muhammad fa qala Khabbab wi lan akfura bihi mi yeddata Muhammad hatta tamuta ha maaya summa tub'asu gummitinaɗa on nene seki wimo mi yeddata Muhammad noon ha maya gummitinoɗa qala o wi wa inni la mab'uthun min ba'di al mawt jiɗɗa wiide wadde komi ummitinte ala caggal mayde eyyi ɗum kay foftini eyyi ɗacci wadde somi ummitinama mami yoɓe toon fa sawfa utika idha raja'tu ila mali wa waladi somi ummitinama mami hokke jawdam e ɓiɓɓam on saha mami yoɓe ɗum woni wa qaala o wi la utayanna mami hokke o noon seere ɓen mbiyeɗo ne metti firde e ɗemngal Pulaar mami hokke joni noon mami hokke oɗo joni way kono wiide mbeɗa hokkuma an kono tawi wona ɗum woni ɗon mami hokke o ɗiɗi fof aɗa andi no fotodiri wiide mami hokke e mami hokke oga ɗi jiida to banggue maana kono fof lafsu o haaldete ko sifa goto kono noon no pamrata ɗum tan ha mbawa sernude ɗum ko mami hokke oɗo ko komi dokkateɗo wona komi dokkowo ma sa waɗu wi ɗum to mudara Pulaar ko nden mbawata famde ɗum mami hokke somi ummoyima mami hokke min mami hokke wona mbeɗa hokkumade ala ko komi dokkateɗo wona an mami totte an wona mami totte an kono noon nde wonno mami hokke o joni so ardini tan haaɗiɗo ma sikkuma to ko mami totte an ala ko komi dokkateɗo somi ummoyima komi dokkateɗo ɗum woni la utayanna komi dokkateɗo maalan jawdi o waladani ɓiɓɓe fa aqdiyaka on sami yoɓma qala ta'ala jomiraɗo wi attala al ghayba mate kanko kam ko ƴellitiɗo e birnidi amittakhadha walla ko jogiiɗo inda arrahmani ɗo Allah ɗo ahdan aadi wonde so mayi ho ummitima ko dokkateɗo jawdi e ɓiɓɓe beela kanko kam ko ƴellitiɗo e birnidi o andi ɗum ne
walla ala ko jogitiiɗo e hinerante o woni joomiraaɗo subhanahu wa taala aadi Allah wi kalla ala koy ala o hokketaake ɗum kay kadi sa naktubu mamin bindu ma yaqulu ko haali ko e o de boorama wana muddu lahu ɗum nene kayne mamin ɓeydanmo min al adabi e lepte maddan ɓeydugol wanarisuhu min donta ko jogii ko ma yaqulu e ko haali min dontamane kayne min donta jawdi makko ndi ma yaqulu e ko haali ko wa yatina o ara e amen yawmal qiyamati ñalamo darnde fardan ko telɗuɗo wattakhadhu ɓe jogitiima kamɓe heeferɓe makka min dunillahi ko wona Allah alihatan allaɓe liyakunu ha ɓen allaɓe gonana lahum wonandeɓe izzan ko tefoɓe kalla jomiraɗo wi ala la mania min adabihim ala fof kay kono haɗanaɓe lepte maɓɓe ɗe sa yakfuruna jomiraɗo wi maɓe jeddoyi kamɓe allaɓe maɓe jeddoyi bi ibadatihim e rewdeɓe ɗe rewdeɓe nde sanomuji ɗi so gummitima ma mbi wona gonga ɓe meeɗa rewde min ɓe ndewani min ɗum woni maɓe jeddoyi rewdeɓe nde kama fi ayatin ukhra hono no ardi to aya goɗɗo ma kanu iyana yabuduna to suratu yunus wa yakunu alayhim laato e dow maɓɓe noon sanamuji ɗi diddan ko weññodiɓe añɓe imana gona hankadi contreɓe maɓɓe ɓe daro banggue sanamuji daro banggue ɓe jadata hay miijo ɓe gona yeddodirde e sanamuji ɗi sanamuji ɗi gonta weññodiɓe maɓɓe alam tara mbete ayyani annano minen arsalna shayatina min neli seyɗeneji min gurti seyɗeneji alal kafirina e heferɓe ta uzzuhum seyɗeneji ɗi ina dillinaɓe azzan dillingol fala taajal seyɗeneji ɗi ina dillinaɓe e to banggue goofi ne kirjinaɓe e goofi ina gurtaɓe e goofi e kala dillingol fala taajal woto yaccono alayhim e maɓɓe bi talabil adabi e ɗaɓɓude lepte innama nauddu lahum ayno komin limantaɓe tan balɗe e poofaali ko addan ɗum ko limore tan ila waqti adabihim ha fewde e waktu leptede ɓe nde wa nahshuru lmuttaqina min mooɓa julɓe ɓe min ndendina julɓe ɓe bi imanihim e imanagal maɓɓe ila rrahmani fewde e hineranti o woni jomiraɗo wafdan ko ɓe waɗɗiɓe julɓe ɓe kañumen ɓe ngara kamɓe fof ko ɓe waɗɗiɓe julɗo so ummima e qabri muɗum sono fewi aljanna o arata komo waɗɗi aɗa andi ko waɗɗoto ko woni daaba makko golle makko moƴƴe ɗe ko ɗum o wattante puccu joɗngu o wattane ɗum puccu laamngu ɗelkungu ngu worjinta jooɗata ñittotako puccu siwlisngu o tawana dari yeeso makko wiyama puccu ngu na waɗani bibje taw ko bibje kanŋe waɗa kadi hirke taw ko jooɗorde makko jooɗorde kanŋe so puccu ngu darima yeeso makko wiyama beela aɗa andini o wiya ala puccu ngu wiyama ana amalu ka salih min komi golle ma moƴƴe ɗe golle ma moƴƴe ɗe gollannoɗa e aduna ɗe fa talama rakibtuka wa at'abtuka juuti ko mbaɗɗinomami mbiɗa tampinma fal ana irkab ala wahri joni kay waɗɗo e dow keesam he yonti aɗa andi golle moƴƴe ko kañum mbaɗɗi neɗɗo ay puccu ngu ko wiyatamo ɗo joni ko juuti ko mbaɗɗinoɗami ko mbaɗɗinomami mbiɗa tampinma golle moƴƴe ɗe ko kañum mbaɗɗi neɗɗo nde won noon golle moƴƴe ko kañum orientata neɗɗo o nawdemo ɗo jama a yiɗi a yiɗani hokkita tan jaaha jama juuloya ɗum ɗo ko golle ɗe nawma toon wande firti ko golle ɗe ɗawma mbaɗɗima joni so tawi an joni kono jiɗirɗa fof kanko noon wona mi yiɗi mi yiɗani mbiɗa waɗa ko moƴƴi ko ala firti wadde ko an waɗɗi golle ɗe eyyi o to noon so daroyima yeeso so puccugu daroyima yeeso makko
eko ɓuri luubde e henndu eko ɓuri soofde e baɗal eko ɓuri nefnaade e ndaarande daroo wiyamo mbelaaɗo heɓtinimi hono no ardunoo to ene waawi to kabri to ni daroo wiyamo mbelaaɗo heɓtinimi o wiya alaa o wiya min ko golle ma bonɗe ɗe min woni golle ma bonɗe ɗe heewi ay golle bonɗe ɗe ko mbiyatamo heewi ko mbaɗɗinoɗaani nde wonno ko belaaɗe makko hankkadi o yarata e golle bonɗe he ko belaaɗe makko o yaari wadde golle ɗe mbiya heewi ko mbaɗɗinoɗaami ay golle moƴƴe ɗe mbiyata ko heewi ko mbaɗɗinomami ɓooyi mbeɗa waɗɗima ko min tan orientannoma ya juuloy sakko ɗo moƴƴin ɗo jokko moƴƴuɓe waɗni wattuɗi min orientannoma e golle moƴƴe he wadde firti ko min waɗɗinoma golle bonɗe ɗe mbiya ko an tan waɗɗinomi aɗanomi kala ɗo jiɗɗa wona to jimmi ala kono jiɗɗa fof joni noon gasi han kadi hande ko min waɗɗotoma ɗum woni wa yahmiluna awsarahum ala duhurihim golle ɗe ngara pawoy dow keeci makko mbaɗɗomo wa yahmiluna awsarahum ala duhurihim kala faama ɗum woni wa nahshurul muttaqina julɓe ɓe kañumen ngara eɓe mooɓa kamɓe fof ila rrahmani fewde Allah wafdan eɓe mbaɗɗi julɗo mo jiiɗa fof jeeta kono waɗɗi wa nasuqul mujrimina min cogga heeferɓe ɓe ɓe kufrihim e kefiru men ila jahannama fewde e jeygol jahannama wirdan koɓe taamokoɓe koɓe arɓe tan e koyɗe taaɓo kamɓe joni ɓe ngari bi mana machine alchana ɓe ngari koɓe yaaroɓe koyɗe kadi koɓe ɗomɗuɓe la yamlikuna shafaata jogota ko toon jeeta toon tefore illa man ittahada so wona jogitiiɗo inda arrahman ɗo hinirante o ahdan aadi ey shahadatu an la ilaha illa allah wa qaalu ɓe mbi kamɓe yahuda en ene wonde ɓen nasariyankoɓe aaƴiɓe wonde malaikaji banatullahi ko ɓiɓɓe allah rewɓe ɓe mbi ittahada arrahmanu allah jogitima waladan ɓiɗɗo allah wi laqad ji'tum wallahi on gaddi chey an iddan on gaddi hunde nde ngannduɗa ko iddan fankarde mawde de on gaddi bone mawɗo yakadu samawat walla takadu samawat asmanuji ɗi ene ɗeɓa yatafattarna eɗe ceeko e asmanuji ɗi ene ɗeɓa tajje ɗi pukko e yimɓe he hakke e konngol ngol bonde wiide wonde ittahada arrahman walatan wa tanshaqqu l ardu minhu sababu ngol konngol wa tanshaqqu l ardu leydi ndi kadi nde ɗeɓa feɗɗitade seeko hakke e konngol ngol bonde asmanuji ɗi mbiyana kela caama yimɓe he leydi ndi wiyana seeko moɗa yimɓe ɓe sababu nde konngol ngol gotol ƴeew kalɗo ɗum o neno to jooɗi no huɓɓi layif muɗum kañum tinani hen hay hunde ƴeew asmanuji ko donki hattande e kulol koni o neɗɗo haaliɗo ko boɗi ƴeew asman no ɓurduma asman hula ɗum ɗo ƴeew leydi ndi fof no ɓurduma leydi hula ha wiyana seeko moɗa yimɓe ɓe asman hula ha wiyana wonta keltine saama yimɓe he hakke e konngol ngol bonde biɗo noon o nena huɓɓi layif muɗum no wiya e poftine yimɓe wallahi neɗɗo no bonanede de wa tanshaqqu l ard wa takhirru l jibalu haddan kaaƴe ɗe e koye men ne kayne ɗeɓa fukkade haddan e pukkugol haddan e ombogol ɗe ɗeɓa fukkade e ombade e dow maɓɓe an da'aw lirrahmani waladan sabi ɓe noddani allah ɓiɗɗo wiide allah ne jogii ɓiɗɗo wama yambagi lirrahmani hananani allah an yettahida nde jogitto waladan ɓiɗɗo in kullu man fi samawati wonani dendagal ko woni asmawuji wal arde e leyɗele ɗe illa ati rrahman so wona tan ina aray allah abdan ko maccuɗo kala gonɗo to asman woni to leydi aratay allah ko maccuɗo yawmal qiyamati ñalawma darga isa usayru laqad ahsahum jomiraɗo wi allah tongiɓe wa addahum o limiɓe addan limore wa kulluhum kala goto e mabɓe aatihi ina ara yawmal qiyamati ina ara e makko yawmal qiyamati ñalawma darga fardan omo woni telɗuɗo inna alladina amanu ay ɓen julɓe gonɗinɓe allah wa amilu salihati golli golleji moƴƴi sayaj'alu lahum rrahman ma allah waɗanɓe wuddan jiɗgol ɓe jiɗodira e koye maɓɓe fa innama yassarnahu ayno komin mbeɓniri oɗo qur'ana bilisanika e ɗemgal maɗa litubashira ko ha beltinira bihi qur'ana o almuttaqina ɓen hulɓe allah yo allah wattu en e maɓɓe
وتنذر جيرتينرا كل بنرا به قرآن قوما همبه لدن بغندو دا كميران تيبه وكم هيبي أهلكناكم من كالك قبلهم كاديبه من قرن إلينيول هل تحس بلا أدسو منهم إمبه من أحد غوتو أو تسمع ولا أدنان لهم ونندبه ركزا صوت والقيمول المؤذن بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم سورة داها سمور داها مكية كند مكيا كور 150 أو 30 آية أو 40 أو 2 آية أفهمي قوي كند تيمدري إتشافان دي جوي ولا ويام إتشافان دي تتي آية ولا ويام إتشافان دي نيدي آية بسم الله كو إندي الله الرحمن كو أجم يرمين هفتو دين دي أدونا إلى آخر فوف الرحيم كو أجم يرمين دي هيراني دي جول بتان تولا آخر طه الله أعلم بمراده بذلك الذي أندي كو موي إنغول كونغول ويامنا كدي كو إندي إندي نلادو الله صلى الله عليه وسلم ويامنا كدي كو طأها ونطون بمعنى يأبدي yaɓɓu leydi ndi nde wonno sallllahu alayhi wa sallam o daro toon omo juula jamma haa koyɗe ɗe ɓuuta o ronka hankadi no darori o ronka yaɓɓude e leydi he Allah noon wiimo yo foofto yo fooftin koyɗe ɗe yo sellin koyɗe ɗe yo oppu koyɗe ɗe cella o yaɓɓa e leydi he ɗum ne kadi haalama hen kono noon ina ɓuri yaarede ko ɓuri anduɓe ɓuri hawrude ko inde kam e inde makko sallllahu alayhi wa sallam ɗaha ma anzalna jomiraɗo min jippinani alayka e maɗo alayka alqur'ana min jippinirani e ma oɗo qur'ana litashqa ha tampa wona ha tampa a tampi ba'da nuzulihi min tuli qiyamika bi salati lleyli sabi juulde darogol ma e juulde jamma khaffif an nafsika Allah ni yurmi nelaɗo Allah yi foftin hoore ma yurma hoore ma hankati illa tadhkiratan kono noon min jippiniri qur'ana oɗo tazkiratan ko waaju ko ciftingol liman yakhsha on bono hula Allah tanzilan ko jippingol mimman khalaqal ard mimman khalaqal arda wonan ummorde on tagɗo leyɗele wassamawati ula e asmanuji towɗi arrahmanu ko hinerante bi ma'ana Allah alal arshi to dow al arsi istawa o jaalima jaalagol ngol noon ko istiwa'un yaliqu bihi o foftini enen foftan mbiyen ni poften taw wonano ummam jooɗo e mbiyata ni ena ponda bonnedago so ɓooye yimɓe ko alay sago yettoy to Allah istiwa'un yaliqu bihi tan jaalagol ngol o jojjidi ngol ena lebti e makko lahu ko kanko Allah wodani ma fi samawati ko woni asmawuji wa ma fil ardi e ko woni leyɗele wa ma baynahuma e ko woni hakkunde majji wa ma tahta sara e ko woni e les leydi fof ko kanko Allah ɗum wodani wa in tajhar so tawi a feññini bil qawli e konngol fi dhikrin aw du'a'in fallahu ghaniyyun 'anil jahri bihi Allah kam no yondini e feññinde nde fa innahu kanko Allah ya'lamu sirra o ma andi ko suuɗi wa akhfa e ko ɓuri suuɗade ay ko ɓuri sirru wonde sirru Allah na andi ɗum aɗa andi ko ɓuri sirru wonde sirru neɗɗo wawi andude ɗum miijo ko miija suwa haalede ɗum ɓuri sirru wonde sirru argayi won sirru goto jimmi haalandema joñoɗen ɗaami ñuubanoma sirru o eyyi wonko ɓuri ɗum wonde sirru noon ɓuri ɗum wonde sirru koko miija e ɓernde suwa yaltude boowal ko eyyi Allah na andi ɗum Allah na andi ko ñuubiɗa kalduɗa seeso ko omo andi ko wone ɓernde ko jiɗɗa haalde ka haalani ko ɗum woni wa akhfa e ko ɓuri sirru wonde sirru Allahu Allah la ilaha illahu wadde fala tujhid nafsaka woto tampin hoorema bil jahri e peññingol Allahu Allah la ilaha ala dewateɗo illa huwa sowona kanko lahu ko kanko o wodani al asmaul husna inɗe ɓurɗe moƴƴude 99 ɗe wa hal ataka mbiyete ari e ma hadisu Musa
yewtere annabi Musa id ra'a naran tuma nde o yi jeygol fa qala o wi li ahlihi wonande koreji makko joom suudu makko ko suuñiɓe pade kam ɗo wa dhalika fi masirihi min madyana yaadu makko maade madyana taliban misra omo feewi misra inni no min anastu naran mi soynima jeygol la'alli yama aatikum mi addana on min ha e to jeygol to bi qabasin e docotal mbawen yiirude walla mbawen itorade kam aw ajidu ala nnaari walla mi dañoto jeygol to kam hudan mo ina fewna en e laawol nde wonno ko ɓe majjuɓe kedi o jogino ko tasande makko mo toƴƴa ɗo wiyata mo toƴƴa mo huɓɓa mo ronki yo huɓɓu tan haw soyni jeygol nen to dulɓi to o wiye moƴƴi pade kam ɗo woto jalte debbo o kedi ɗo woni ɗo koko ngarwi kañum tan goto e nder ladde pade wasata mi yiya toon mona mbimi watta ene laawol tawde ken majjuɓe walla so tawi mi dañani toon hay goto kam ala toon mami dañ toon hay soko doccetal kam jeynoroɗen walla kam itoroɗen o fokkiti o yeehi ndeke yo ko Allah noddotamo toon wona jeygol falamma ataha nden o ari e jeygol he ayi wahiya shajaratun ndeke yo ko ɗum lekki nuudi o nodda ya Musa e hema Musa innaka no an inni no min ana Allahu ko min woni Allah walla inni no min ana rabbuka ko min woni joome fakhla'na alayka ɓortu paɗe ma innaka no an Musa bil wadi adana e cangol al muqaddasi cenigol cangol laɓɓinagol ɗuwa biyetegol ni ko inde cangol ngol wa ana no min ikhtartuka mi suɓimama min qawmika e yimɓe maɗa fastami' heɗo lima yuha ko ina wahye ilayka fewde e maɗa minni ummorde am inni no min ana Allahu ko min woni Allah la ilaha ala dewateɗo illa ana so wona min fa'budni rewam wa aqimi salata darono julde li zikri sabi siftorde mi fiha e julde nde inna sa'ata ayno darga atiyatun koko arata akadu mbiɗa ɗeɓa ukhfiha mbiɗa suuɗa darga litujza nga haayoɓe kullu nafsin kala fittandu bima tas'a kondu golluno fala yasuddannaka woto firlite an ha ga gonɗinde darga o man la yu'minu biha on mo gonɗinani darga o wattaba o rewi hawahu beraɗe makko fatarda on sanga sa waɗi ɗum fatarda kalkoɗa woto wat noon oɗo mo jaɓani darga woto firlite e wasde jabde darga annene kalkoɗa wama tilka biyaminuka ya Musa Allah wimo holko woni ɗo ñamama ɗo e hema Musa ɗum noon Allah namdoraki yidde andude de Allah namdori ko yidde andindemo wonko jogui o anda nafoore muɗum Allah no andinamo nafoore de faami ko sawru tan o jogui kedi ɗo yahata ɗo kanko Musa omana yaha e nder ladde ko payɗo ɗo woni ɗo yahata e nder ladde ɗo ko jeewaɗo omo huuli kanko tan goto Allah wimo wama tilka bi yaminuka ya Musa Allah ne yewtide e makko ittandemo kulol adandi neɗɗo sahaji wonɗo tolnotoɗa e won nokku ko kulol woni ɗon ina walluma kam dañde yewtanede seeɗa dañde haaldede seeɗa ɗum noon taw wona min no baddanomi hen ni meeɗi ɓinguel jaati kam guijolon wonno coynimi ɗum tan e ƴiwonde ne niɓɓiɗi joni noon hankkadi ƴiwonde waɗi ɗo imo yaha ɗo kulmi woto yaade o majja mbimomi argay poodmomi nannumomi nder suudu ko tokosel noon nannumomi nder suudu joni noon ɗo nannumomi ɗo suudu ndu ɗuyi wonde duppiti hendu ɓuri kunus haydara yiyata yeeso ma joni noon mbeɗa huuli woto hulde kanko i joni noon nanmi hankkadi yimɓeɓe mbeɗa huuli woto hulde no niɓɓiɗirni mbimi tan yomwone haalde kinade makko woto hulde no niɓɓiɗirni mbimomi wiiɗa haalde inde ɓe kam ɓe jonade ko jontaɗo mbimomi kaari ƴeew to nene ma woni tan wi cikkata min komi kaari mbimi o wimin kam komi jinni la ilaha illallah wallahi wal kitabi ceerno jirñitude mbimi umuɗon gonmi furkinade kono to gonmi ɗo leydi hooram ndi fof nena maja joni noon no Allah heɓɓitorimi tan geynudemo haalde ɗum tan e nandemi to eɓe gewnomo eɓe gulla ha joni mbiyatmomi ko jinni so e ɗimo mandi o kanko te ko cuhlel toksel wallahi
cikkitimi noon mbimi ne wawi wonde par ce que min ko ɗi wonde duppitto nde tan ko nden jiimo wirtiɗo hankkadi hakkillamo woni noon jiiɓi nanmi noon yimɓe kadi yumma koye ne ewnomo to banggue ceerno yimɓe ne jalimi jaleɗo eɗen dumulnaji joni noon yewti kenaari jomum woto jomum hulde ko ɗum woni ko Allah waɗatno noon ɗo Moussa ɗo woni ɗo koko huline yeewa Allah wima wo ma tilka biyaminu ka ya Moussa ha Allah yewtide makko o wawa iwde kulol makko qala o wi hiya asaya ko jogimi ɗo ko nde wonno kanko ko kulnoɗo kanko Moussa o dañi kam kalduɗe e makko o yiɗa haala ka kuppa wama tilka biyaminu ka ya Moussa holko joguiɗa e ñaamo ma ko omo wawno wiide hiya asaya tan o haɗa ɗon ko sawram kono nde wonno yiɗa haala ka darto o fuɗɗima dañde jewtidiɗo o wi hiya asaya atawakkau alayha mbeɗa tuggoro sawru ndu mo namdinoma ɗum ɗon wa ahussu biha ala ganami kedi mbeɗa sammira nanu kedi dammiram waliya fiha ma'aribu ukhra kedi mbeɗa jogui hen haajuji goɗɗi ayi ɗum fof ko yiɗa haala ka kuppa imamu Chazali e oɗo maana o imamu Chazali o wi meeɗi omo woni Beytul Maqdas mo ɗaani ɗon joni noon ɗo ɗaaniɗo haw yi tan e koyɗol issa oɗen nana sahaji haaloɓe makko noon ganda ni iwirde makko mbiyata tan ko batu waɗino o yi e koyɗol wonde annabaɓe no jooɗi koye Beytul Maqdas o ɗaani annabaɓe fof nena jooɗi piliyane nana adda piliyane o no woni hakkude omo fadi hol jogorɗo jooɗade oɗo piliyane kono yi annabaɓe heddiɓe fof Nuhu en Ibrahima en Moussa en Isa en kamɓe fof ɓe ɗon jooɗi kono piliyane o hol gonɗo hen piliyane o ndeke fadira ko nelaɗo o sallllahu alayhi wa sallam haw yi nelaɗo sallam yetti jooɗe dow piliyane he kanko imamu Chazali kanko haalata koyɗol ngol koye nder Beytul Maqdas o wonno o wi on sanga o namdimo jeeyi o piliyane tan haw yi nelaɗo jooɗe dow piliyane he o wi ngu batu kam ko woni o yi noon annabaɓe ne ngara tan o namni batu ngu ko woni o wiya nguɗo batu ko Hallaji Husaynul Hallaji bonirino nelaɗo sallallahu alaihi wasallam neeti o fergitinoma e nelaɗo Allah joni noon nelaɗo no mettinanimo ko ɗum woni ɓeɗo annabaɓe fof ko ngari tefandemo ko nde wonno ko waliyo Allah moƴƴo annabaɓe fof ngari ko yafnanademo ɗo nelaɗo Allah ɗo joni noon o wi haw yi tan annabi Moussa ummi feewe nelaɗo sallallahu alaihi wasallam Moussa wi Muhammad an mi nani mbiɗa ulama ummati ka anbiya bani Israila mbiɗa anduɓe leñol magol ina pote annabaɓe bani Israila en no pote annabaɓe amen minen nelaɗo wimo na o wi holno ɗum worata hollam goto e mabɓe addanam goto e mabɓe mi yewtide e mum mi ƴeewa gandal mum nelaɗo joofi Abou Hamid woni Imamul Ghazali nelaɗo joofi on wi haalde oɗo Abou Hamid dari yeeso makko Moussa namdimo wimo an koye anduɓe Mouhammad jeeɗa hol inde ma taw no mbiyeteɗa o fuɗɗi o wi Abou Hamid aɗa andi kanko ɓe mbiyatno hujjatul islam o wi hujjatul islam Imamul Ghazali wonay so buuri so toon jeeyani Moussa wimo as-su'alu yutabiqu al-jawab al-jawab yutabiqu as-su'al jaabol kay yo ombodir tan e namdal ngal an mi namdama namdal gotal jaaboɗa ɗi ɗo jaabuli fof Muhammad neɗɗo ma oɗo de so tawi ko gandomo gandal makko ngal no foti ƴewtede min namdi won ko namdal gotal yo jaabomi jaabol gotol nelaɗo wi Abou Hamid jaabo Abou Hamid wimo Moussa min kam ko min tan e ma enen ɗiɗi fof ken tagade an noon ko Allah e maɗa Allah ko kañum tagma Allah namdima mo ma tilka biyamini ko ya Moussa holko woni e ñamuma ko aɗa wawno wi tan hiya asaya kaɗa ɗon kono mbiɗa ko hiya asaya atawakkau alayha wa ahussu biha ala ganami wali fiha ma'aribu ukhra yi a yejjiti ko mbadduɗa toon e Allah ko mbiya anni a waddataki ɗum Moussa tottimo jungo wiya Muhammad mi jaɓi ko kalɗa ko ulama ummati ka anbiya bani Israila ɗum woni waliya fiha ma'aribu ukhra mbeɗa jogui hen haajuji goɗɗi kanko Moussa o wini anje noon haala ka kuppa jomiraɗo wimo alqiha ya Moussa o werli sawru ndu almami cooso o ko ɗo tasagguno qala alqiha ya Moussa ɓe mbi o juulanno koye leese ɗum ɗoji ɗiɗe caaleje sekkoje ɗe joni noon mataw boddi sami ɗon yeeso makko
boddi sami yeso makko faari ha ɗo ko ɗo jangganno noon o alqiha ya Moussa qala o ronki kontinde woodi biɗomo khuzha bi mana khuzha firti ko jaggu ɗum omon daara boddi ɗi on wimo khuzha saggitimo tan wi taala anta khuzha ar jaggu an ngeni jaggani waktu men yani sadaqallahu